بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hannde ɗo anndintinen ko asewe hawrituɗum 9 lewru jowaɓuru ndun e nder nde hitaande 2026. Fewndo ka saa'i on fewndii ɗo ko leere jeenayaɓa on feƴƴitirɗo militaaji 20 senngo Konakiri. Hannde ɗo ko toɓɓe ɗiɗi woni ko jogiɗen ka ɗerol meɗen ɗo. Ngol tawata ngol ko FRAPP ngol wi'etee, Front Républicain pour des Actions Patriotiques. Hingol yuɓɓondiri fewndo ka wonɗen e yewde ɗo e ngol ɗerol inneteengol Toola Tengela, tawnongol ngol ko ngol noddaynoɗen ko tooli mon ka toola. Hannde ɗo hiɗen fottiti no woowiri non yewtugol ko feƴƴi kon e nder yontere nden. Haray on nanii ɗe lande ɗe mi landii ɗo, on nanii kadi ɗi duwaaji ɗi waɗanɗen ɗo ɓe musiɓɓe meɗen ɗo. Toɓɓere meɗen arandere nden kon woni ko yewten fii muɗum. Ko ka leydi ndin fewndii ɗon, kon ko tawata kon haray hiɗon suuɗaa, kon ko tawata kon haray hiɗon wirnanaa, tawa CNRD faalaaka yo on humpito, kono humpitoɗon. Ko honɗum woni ɗum ka senngo ka baŋŋe jawdi? Ko honɗum woni ɗin fokkitanɗi ɗo Lagine ɗi tawata ɗin ko min ko ɓuri hettude e an, Alpha Ousmane Bindi, haray mi salmitike ma moƴƴa non. Mi landike siiɗa e jam, an e ɓeynguure maaɗa nden ɗon, mi hewrooɓe Bindi ɓen fow. No mi wiiri non, ka tawata ɗon min ko honɗum maapinimmi. Naa ka aroton ɗo wono wuluure, guluuji 2, guluuji 10, guluuji 100 wonɓe ndaarde, naa ɗum ɗon ɓuri hittude. Ko ɓuri hittude, naa ko areten ɗo kon ittindire wula, an ɗon himiɗo e jam, naa ɗum ɗon. Maa mi ara ɗo onon kadi mi jannga message ji mooɗon, yewte wi'en hiɗe waɗde cippiro ngo. Naa ɗum ɗon woni ko ɓuri hittude an ɗo. Ko ɗum waɗi si mi lanndi on ko mi lanndi on ko ka fuɗɗoode, o wi'ay non ko ɗum waɗi si mi lanndani on ɗum ɗon. Ka tawata ɗon, menen wontirɓe ɓen ka jananir ɗo, yimɓe no sikka ko mi woni e waɗde ɗo kon alaa nafa, maa battinta. Maa warin, en sonja woni hoore amen. Ko ɗum men etantoo ɓen tawɓe ɓen yiɓe ka leydi goɗɗum sonjaali ɓe. E ɓen wonɓe ka leydi, sikkuɓe ɓen menen himeɗen gaa men yiɗaa ɓuttu leydi ndin ton. Sinaa ɗum, ko ɗum haɗi men accida ɓe kamɓe wonɓe nder ton ɓen. Ko ɗum men jokki meɗen wowla tun. Naa mbuuɗi menen hara men ari ɗaɓɓugol ɗo, ko viiji, ko viiji. Sinaa ɗum, ko faalɗo wo ko e leydi ndin huɓɓu. On faalaaka e ndii leydi ɓuttu. Menen ley meɗen faalaa ɓuttu on. Parce que ko si ɓuttii men yaha men ɗaɓɓoya, men heɓa nguure amen on. Ɓuttinee fii ndii leydi. Ɗii ɗoo ɗiɗi, ko ɗii mi woni e fewtude e mum. Yewta on ɗo, ɗo yo arde hara bete on nanii fii muɗum, hara ɗon humpitii. Ɓay on suuɗiraaka meere. On suuɗiraaka fii yo nafa mon yaltu e mum, on suuɗiraaka fii yo yaw haa ɓe heɓa hallu, ɓe heɓa ko tawata kon solution, ko innetee kon feere no ɗum ɗon on danndire, maa ko honno ɗum ɗon hiwirte. Naa ɗum ɓe suuɗiri on. Hiɓe suuɗi on haa ñande waɗoyta kutupu wup yana e hoore mooɗon. Ko ɗum no woni ɗin. Coggu carburant on, coggu bireediwal ngal, salaire ji ɗin, hiɗen annditi e wi'i, si nduu lewru mai ɗo ndu feƴƴi juin naati, capacité financière Lagine on, ko ɓe waawata yoɓude kon fonctionnaire ɓe ɓen haa happu muɗum on, ko lebbi 6 arani ɗin. Hiɗin ka jowaɓuru. Ko honɗum no woni alaama wunde nden, ko tawata kon haray hannde kadi non fuɗɗike yaltitude? Ko men hollata on ɗon anndon non no hebiloroɗon, hara araali haa ju'a on hannde kadi no wonon onon ɓe alaa feere ɓen, kamɓe non ɓe ɓurta doolude on, ko ɗum yewteten fii muɗum, ko ɗum woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden, en yewtay fii ɓe jannooɓe lekkol. Ko tawata no yuɓɓondirgoy kadi e aranun ɗum, ɓe tawata ɓen hino lanndii yoɓeede. Examenji ɗin ɗi fuɗɗoto woni e nder nduu lewru ɗo. Nokkeeli goo hay e fuɗɗike. Jooni non, si ɓe ɓe geraali ɓe hetti mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe wedditike ɗo maa ɓe weddintinaama, ɓe hettaali ɗin mbuuɗi maɓɓe. Ka tawata on yii vidéo goɗɗo goo e maɓɓe jannooɓe ɗo tawɗo ko e seere fayda o rewa taw tippo haa o hewtoya ka o jannoyta ton. No woodi e maɓɓe ɓe tawata engageaka. Ko honɗum maranɗen ɓee ɗoo yewtere nde hewtinanen ɓe? Ko ɗii ɗoo woni toɓɓe ɗiɗi ɗi jogiɗen ɗen. Annditen non e nder maɓɓe kadi, en yewtoroy kadi fii woɓɓe goo marɓe sifa kadi alhaali maɓɓe. Ɓe tawata kañum kadi ɓe fodano, kono hunnaaka. Ko honɓe woni ɓen? Ko senngo ka miinji. Simandu 2040, ko wona wowleede fii muɗum kon, ko honto hannde fewndiɗen ɗoo? Yewten fii on mettu ɓernde mo gollooɓe goo woni e yaltintinde fewndo ɗoo. Hay siwde siwaagoy, hay fokkitaaka taw. Ɓen fuɗɗike wiide ko men fodaa kon laataaki. Yiltitoɗen non e kañum enseignant ɓe, ɓen anndinen ɓe. Ko ɓe mari nafa woo, ko ɓe mari nafa, hiɓe wayi wa luumo. Hiɓe waywa dabbude mango. Ko fewndo ka bunji ɗon, si feƴƴi ɗon hannde ka jara e nafa ala. Ko fewndo ka examen ji ɗo, ɓe wata landitaade geɓal maɓɓe ngal, ɓe hetta ngal. Ka ɓe ka miiniji ɗo, tawi ala hettude haqqeeji muɗum ɗin. Tawa ko ma ɓe yalta ɓe waɗi manifestation ji. Kamɓe tawɓe ɓen non ko ɓe hittata ko haa examen ji ɗin gasa ɗo, inne hannde kadi ko congé, hannde kadi ko fermeture. Si ɓe immaaki ɓe dari fewndo ɗo, ɓe wallindiri e contractuel ɓe ɓen, ɓe landito haqqeeji maɓɓe ɗin, ɓe hettata ɗi koy. Pays on non ino yaade banqueroute. C'est-à-dire que an o fonctionnaire jo wona ɗo wi'eede on ya habbo ko liquidité woni ala, na problème liquidité tun dey ɓoodi. Ɗum ɗon kadi min laɓɓinana on ɗo e nder o live ɗo. Donc hiɗen marton divers ji ɗi tawata en yewta e muɗum, ko tawata kon haray e on yii passage makko on kanko Seck Yérim Seck ka ɗerol ɗimmojo meɗen on ɗo Tidiane la Puissance, on nani ɗo yewtereji ɗi tawata woɓɓe mon addani ɗan ɗi. E yewtay ɗo kañum kadi fii liberté de la presse on ka nder divers ji ɗon. E yewtay ɗo kañum kadi fii ɗi na'i soppaaɗi, soppita, sahimbina sengo Lagine ko tawata nde ñande ɗe yewta fii muɗum, wi'uɗen ko sifa ɗum ɗo waɗi ko waɗi ko Mali, ko ɗum ɗo waɗi ko waɗi ko Burkina, ko ɗum ɗo waɗi ko waɗi ko Niger, ko sifa ɗum ɗo kañum kadi waɗi. Kala ka gere on waɗi ko sifa ɗum ɗo woni ko fokkintini argol yana e jawle yimɓe ɓen. E yewtay non kañum kadi fii o wifi zone. Ko ɗum ɗo woni hara divers ji ɗi jogiɗen ɗin. E yewtay kañum kadi fii coggu carburant ngo. On mo tawata on, o yii dépôt on bimbi ɗo ka inna bac numéro 18 on ka woniri ɗon, yiite haray huɓɓike ɗon, huɓɓi ɗon. Jooni ɗiɗo fof en hawtindira yewten ɗi. Haray ko ɗum ɗo woni ko jogiɗen ka alluwa meɗen ɗo ka tawata live on o heɓi 26 minutes. Haray en yetti Allah non foto foto, en jarni mo tawɗon kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo yo hawrindina e sawaba e yewtere annen ɗo, mi hawrita ka yewtugol, o hawrindina on sawaba onon kadi ka jentitagol, hawrita on ka jentagol, heɓen nafa muɗum. Yetten mo non kanko Allah si en hawriti. Sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si mi arnon faljude, faljineede, fawñaade, feggaade, ma faayude, haray annde ɗiɗo fof ko min neɗɗo on. Hara non on tiiɗinaali panndi, onon kadi waɗon kon ko tawata on waaway. Sabu si en hawti en jingi, mo kala waɗi ko waawi kon, nafa yaltay jooni. Si naa ɗiɗo fof annde ɗen mari ayɓe, tawɓe ɓen ko seytaane yimɓe e seytaane jinna. Ɓe ɗo ɓe yiɗata yewtere nde nde moƴƴa. Woɓɓe aray ka commentaire ji ɗo yi'i on, bindi maɓɓe ɗi ɓe woni e waɗde ɗin. Woɓɓe goo kañum kadi yewtida e mooɗon ka privé, so won sina on. Annde non seytaane mo mari laawi tati ɗi o ardiranta goɗɗo on. O adoranay taw buganagol mo kon ko tawata kon ko bugande aranere nden, fii o waɗa kon ko inna kon istihwaz, ka tawata kon ko argol ɗaɓɓitira ma, kapitira ma, ñafitira ma kon ko tawata kon o faalay hakkil maɗa yahu e mum. Si hakkille maɗa ɗe woni e mum, o ara o sowonsine, ko ɗum ɗo woni étape makko ɗimmo on. O ara o pooɗe, o pooɗe e muɗum, o holle kon ko tawata o faaminana ma ko goonga on non, o faaminana ma ko a woni ka faayere. O sowonsine, o sowonsine, wutta ma ɓernde nden haa hannde kadi laawol tammol ngol non ngo rewata e muɗum ngol, huccingol ma non e jantagol innde Allah, o yeggintimana ma fof wondema si tawi o fuɗɗike arde sowonsine sa, ka wi'uɗa a'uzu billahi o dogay seeɗa, ka tawi yehi non haa hannde kadi o faalaama hendaade ma waɗa ka leynalki makko, o yeggintina ma non hannde kadi jantagol innde Allah wona non an e makko hannde kadi jooɗodo ɗon, o naɓa ma e laawol makko ngol o ɗowe. En toriki Allah non, yo Allah raɗo mo ka jonde ɗo, yo Allah lo'in mo yeeso meɗen. No woniri non, inna kaydahu da'ifun. Ko tawata kon himo mari bonki e ƴoyreeji, ko lowɗum kono ko wonande on mo Allah jonni doole ɗe wawgol dartagol. Allah okkoro en ɗon deelo, ɗen doole. Yo raɗo mo ka jonde ɗo, no raɗono mo ka laamanteeri mum, woɗɗina mo hakkunde meɗen e makko, no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Hara live on hiɗen fuɗɗaade mo. E no mi wi'iri non, fuɗɗoroɗen ɗo taw yewtugol ngol fii affaire cogguuli ɗin. No gasa hara en humpitike embouteillage wonɗo on ka port autonome de Conakry. Ɗen anndi Lagine, maaro kon hino aaweede ka geseele, foññe no aaweede ka geseele, pomme de terre no aaweede ka geseele. Kono suntuure nde maaro ɓurata moƴƴude e muɗum, kaaba ɓura moƴƴude e muɗum, sukkar moƴƴa e muɗum, ko nde suntuure wiyetee nden port autonome de Conakry. On port mo tawata on no woodi leyɗe goo ɗe alaa ɗum, wano sifa Bamako. En yewtay kadi fii Bamako ɗo ka divers ji. Kon ka tawata ɗon saare Bamako nden hannde ɗo nde ɗeɗɗaama, nde hurgaama. Nde waɗaama nden nokkuure nde tawata si a yoɓii soferɓe goo hannde ɗo millionji, millionji, ɓe iwrir nokku goo, ɓe immo ɓe ara ɓe naata nder ton, ɓe yoɓataa. Mi heɗintina on ɗo hito soferjo goo ka woni e wowlude, hay si o yoɓaama coggu honɗum tigi de o sotorta terlen ton. Donc hannde ɗo fow ko woni e naatirde ko Conakry. Sengo Sénégal on kañum kan no woodi ko woni e naatirde. Kono na ɗum ɗo fof ɓuri hittude. Arten e yewtere nden kañum tigi tigi on. No gasa on humpitike embouteillage wonɗo e waɗde on hannde ɗo ka port autonome de Conakry. On embouteillage mo tawata matériel de construction ko ɗo woni e naatirde. Fer à béton, si tawi naatiraali Sénégal, ko ɗo woni naatirde. Ciment, si société ji, usine ji wonɗi toon ɗi waawaali jonnude ko yonata, ko ɗo woni e naatirde. Carreau, ko ɗo woni e naatirde. Kala ko tawata eɗon anndi no gollitire ka darnugol, ko ɗo woni e naatirde. Ñaameteeji ɗin kañum kadi, nebban ko ɗo woni e naatirde, sukkar ko ɗo woni e naatirde, farine ko tawata kon ina leydi ndin ɗo woni e moƴƴinde, ko ɗo woni e naatirde. On farine tigi mo leydi ndin woni e moƴƴinde ɗon, blé makko on ko ka port ɗo woni e naatirde. Ko raɓɓiɗi kon, kala ko innetee ñaametee e jawle fii leydi ndin ko ɗo woni e naatirde. Ɗum ɗo no iwrirde Chine, no iwrirde Turquie, no iwrirde Europe, no iwrirde Amérique. Kala ko woni e iwrirde ko ɗo woni e naatirde. Embouteillage waɗi e nder o port ɗo, haa ka tawata hannde ɗo, sa contacti compagnie maritime, ɓen naɓooɓe senngo Lagine, ɓe innete ɓe alaa feere fewndo ɗo waɗangol ma cotation. Ɓe jonnaama kañum kadi garantie, si ɓe jonniima on cotation maɓɓe ɗon, si ɓe inniima, par exemple, a lanndike conteneur mo 20 pieds ma 40 pieds mo faalɗaa naɓude Lagine, si hannde ɗo le 9 mai, a lanndike ɓe asewe ɗo, ɓe addaniima réponse on, ɓe yeetike ma conteneur on ko hasamba nangan o yaarata e lenndiire nden, ya anndu on mo ɓe jonnuma ɗon tarif on ko valable gibi nden ñande lenndi haa e juma. Haray ko ɗo woni validité makko on. Ɓay juma nde no hewta, no waawi wonde hara cogguuli ɗin ɓeydike, no waawi wonde hara hannde kadi bateau o wonaa disponible fii yawgol ton. Donc haray on dossier ɗon ɓe fermi mo. Ko ɗon Lagine fewndi hannde ɗo. An non a alaa on radio wonɗo ma yeetaade ɗum, a alaa on journaliste yo yewtoo ma fii ɗum ɗon. Ɓen julaaɓe ɗon kañum kadi tawnooɓe ado cogguuli ɗin fuɗɗaade ƴawnugol. Ɓe naadiino conteneurji maɓɓe e nder bateau. On bateau fokkitiino, woɓɓe heɓiino lebbi 4 gibi on bateau fokkiti. On bateau ino jindude ka nder ndiyan. Ara haa Konaakiri ɗon tawa hewtotaako, kamɓe tigi ɓe yeete bateauje 15 hino darii, ɗe tawata taw heɓii balɗe 15 ɗe tippinaali. Ko tuma ɗee ɗoo tippini si haa jooni non, a yiyataama bateau 15, heɓi balɗe 15, hino darii. Si innaama bateau gooto on ko ñallal o waawetee tippinireede, si a waɗii calcul maaɗa on ɗon, facilement, tu te retrouves dans les 45 jours. O bateau ɗo, o idda hannde kadi jooni, o accu feƴƴe yahen yeeso. Tippinoyen ton taw immoɗen arten. Ɓe ara ɓe hewta ka ɓe tippini ɗon, ɓe jonne ɗon conteneurji duwaaɗi yawde nokku goo, ɓe yaha ɓe naɓa ɓe tippinoya ɗin ɗon taw, ɓe yiltito fayda wonde haa ɓe arta ka ɓe fokkitonoo ɗon, si ɓe ara ɓe artito e ma o conteneur ɗo. Jooni non ɓee ɗoo, ko honɗum mi woni e yewtirde fii maɓɓe tigi tigi taw, si mi ara non e ngaluuji leydi ndin? Kaka tawata ton no woodi woɓɓe e maɓɓe ko ɓe ambarkunoo kon koko bonata. Ɗum goɗɗi nun fuɗɗinoke bonude ka nder bateauje ton. E piide misal, si en ƴettii ɓiraaɗan Gloria tawɗo on e beurre, ko tawata kon ko Hollande iwata. Conteneurji ka ɗum ɗo waɗa ko conteneurji tawooji ɗin ko frigorifique, ko brancheteeɗi. Kono ino mari durée de validité. Ka brancha ɗon fanni manti no brancha haray no continue, no yawde goy. Problème o alaa. Kono gaz hino e nder o conteneur. Mo tawata ko on gaz ɗo woni ɗon anndi principe on hewta mi juutina ɗo e yewtere nden. Période de validité kadi no woodi. Ɓurɗi ɗin ko haray ko ɓuri kon, ko ɓuri fanɗude o ɓe jonnete 1 an, ko ɓuri fanɗude o ɓe yettoma produit maɗa on ɗa mari 1 an. Kono jooni si o marchandise mo fokkintinɗa ɗo, o ƴetti lebbi 4 himo ka nder bateau. Avec toutes les températures. Fewndo tawno hari ko hiver on, ça va, hari no ɓuuɓi. Kono fewndo hannde ɗo température on fuɗɗike ƴawde. Nous sommes au mois de mai. O conteneur hino ka nder ndiyam. O ara o hewtoya, o tippinoye. Ɗo yo inno o waɗi circuit douanier on fof o yalti, oɗo marchandise ko honno oɗo waɗa. Donc ɓee ɗo ɓe maapi ko raɓɓinɗini kon, hiɓe maapi. Ɓe contacti men woɓɓe maɓɓe ɓe inni, marchandise ji goo ko ɗi ɓe waafinoo. E piide misal ɓe ar fournisseur jon, ko produit keso ɓe woni e yaade ɓe développoya. Ɓe yewtidi e makko, ɓe addi coggu wano conteneur ɗiɗi. O ɓay kanko mo faala heɓde marché on hannde ɗo, o jonni ɓe conteneur ɗiɗi kadi ma conteneur gooto o watti ɗon mo tawata o wi'i yahe yeeyoya. Ɗiɗi ma ɗi jeyɗa ɗin, o mo mi jonnuma ɗo, sa yeeyoyi fof e ari artir mbuuɗi ɗin, mi jonnitoy kañum kadi jooni non nayi ɗi tawata ko an jeyɗi. E gooto mo mi watta ma ɗon, donc hiɓe yaarde non, non, non sooda waafo. Jooni non ɗum ɗo eno maapini ɓe si ɗum ɗo hewti, boni, ko honno ɓe wata yiltitoraade e oɗo? Ko honno ɓe fewtata oɗo ɓe yeetooma? Nden annde ɓe jogii nde. Ɓee ɗo non ka solution maɓɓe ka ɓe wi'i si o marchandise ɗo hewti fii perte on wata o sattu e maɓɓe, si ɓe hewti, si ɓe yeeyay oɗo ɓe sattina e cogguuli ɗi. Ɗum ɗo taw hay hewtaali goy taw naataali taw ka magasin. Ka tawata Gine kañum kan no ɓillori mbuuɗi ɗon. Minji ɗin gibi o sonja fuɗɗi e waɗude hakkunde Iran e États-Unis. Marchandise ji buy duwanooɗi yawde e sengo domaine minier on. Première, si mi inni marchandise, produit brut on. Ko tawata kon ngi leydi ngi, yahowi ngi. No woodi batooje goo ɗe tippinaali, no woodi goɗɗe goo innaaɗe fokkitata. Waɗen ɗo non pause un anndinen. Comme si sonja goo ton tu wata yonude Lagine, ka tawata du'aaji meɗen no jaabaade ɗon, ko wonɗen ɓe huɗude kon, e kuddi maɓɓe ndin ko ndi ɓuri wonde e sattude maɓɓe kon kañum kadi, kala ka ɓe habborno mbuuɗi ka woni arde no kalode. Pire ɓe ɓe yawno ɓe naɓi sariya, ɓe jatti, na kamɓe de naɓuɗoɓe sariya, ɓe ɓe wonno yaadude e mum ka sariya, ɓe tawata ɓe jattanino ɓe permiji maɓɓe. Sifa, par exemple, sen ƴetti ɗo Global Alumina Corporation. Ɓe tawata ɓe ngiɗon anndi e saa'i mi yeetinoke on ɗo mi inni. No woodi goɗɗum ko tawata kañum ministre Yero Balde. Mi alaa artude e muɗum ɗo taw, mi développata. Kono no woodi compagnie mo wonno gollude e muɗum mo tawata permis mum retira. Min ni on, il n'est pas étranger on retrait de permis. Fewndo ka ɓe fokkituno yawgol waɗa mascarade maɓɓe on. Min ni kon ko o fokkiti ɗon ka o jonna ɗon kanko autorisation yo yahu o tawe e on élection ɗon. Min ni no woodi goɗɗum en contrepartie ko o waddi e maɓɓe. Mi natal taw e on dossier ɗon. Et je vous promets, si Allah jaɓi, mi aray kadi e dossier o. Jooni ɗum kon ɗum waɗi si mi waɗiri kum pause un sengo ɗon ko piiji ɗiɗi. Kanko taw Yero Balde, mojobere makko nden ko Front Deg nde wiyete. Nde windi ɓatakuru ka nde wi'i nde yahata e o mascarade fokkituɗo ɗo ka lannode ndu lewru ɗo. Fewndo tawno laawike gayni laawaade. Ɗum ɗon ko go'o. Ɓe ɗowtuno, ɓe yehi ɓe waɗoyi bonnere nden. Ɗo non jooni ɓe yi'i tun, ɓe anndi kamɓe kadi ka association maɓɓe, ɓe yi'i ko ɓe halda kon hunnaaka. Kanko kadi non mo anndi haldigal ngal o maridi e maɓɓe, mo tawata ngal haldigal ngal ɗon kadi ngal yaltoyaali no ɓe haldiri non. Hannde ɗon no mi waɗan on tun indice on, mi alaa juutinde e mum ɗon. Ɗum ɗon woni go'o taw, kon ko o waɗi ɗon kon. O annda il n'est pas à l'abri mbuuɗi ɗi o jonnanoo ɗin. Fii ko inna ɗon parti politique ji ɗin ko ɓe waɗira campagne, subvention mo ɓe waɗanano, mbuuɗi mo tawata kanko tigi o yaltuno ka presse o inni o jonnama. Yo anndu ɗin mbuuɗi ko ndoliwal o maɗɗi goy. Kanko ministre Yero Balde, mo tawata mo ɗo marani moƴƴa teddungal, pour des raisons que lui peut-être il peut ignorer, mais qu'il pourra savoir, yo anndu yo hebilo. Sina fiɓay toola yalti wowliɗo sabu ɗum ɗon. Fogine, kono so wowli pandi tun, yo anndu ɓe mari nokkel ɗiɗi ka ɓe ñoññinani mo. Ella mo tawata kanko woni sombo, ɓe naati e on ella ɗon. E kon ko tawata kon haldigal ngal ɓe haldigal kanko hunnoyal ngal o yaali aka lannoy. Donc, nde mo wi'a ɗon kanko ɓe hunnaali hadi, yo anndu kanko kadi no woodi ka hunnaali dey. Ɗum ɗon jama on nana, opinion nana, ɗum ɗon faama. Ɗum ɗon woni toɓɓere aranere nden e compose un ɗon. Ɗimmun ɗum ko waɗi ko mi waɗiri compose un mi dari ɗon. Koko tawata on compagnie Global Alumina Corporation mo CNRD yawno jattoyi permis muɗum on. Fii yo ɓe yaw ɓe uddita kamɓe ɓe waɗa golle maɓɓe. Jiba, Jakite, créé compagnie mo ɓe inni Nimba mo e saa'i mi yeetino on ɗon ndin leydi ndi ɓe yehi ɓe jasoyi ɗon. Hiɓe ɗaɓɓude soodanooɓe ndi ndin leydi ɓe heɓaali ɓen soodooɓe. Yehi non jooni non haa procès maɓɓe on ɓe perdoyi mo hay siwde siwa. Ɓe fokkitoyaali goy. Ɓe yiwtun ɓe anndi ɗum ɗo yaltoyta, ɓe heɓaali mbuuɗi. Kala ka ɓe tanƴinorno mbuuɗi kalike. Ɓe yii kañum kadi dossier on si yawoy tun ɓe perdo e moƴƴa, ɓe arrêti déjà fokkitande nden. Ɗum ɗo ko alaama ko mi woni on e wowlande kon mbuuɗi lanni. Parce que kon ko innete arbitrage, ko seediri ɗon e ko wiyete simple procès, l'arbitrage coûte plus cher. Arbitrage on d'ailleurs ko international waɗete, waɗetaake niveau local. L'arbitrage est toujours ko juridiction wonɗo international. Si tawi non hara avocat jo, par exemple, ko yoɓatama ko leere gooto ko 100 dollars, mi jonnay tun woni misal, arbitrage, avocat ɓe wonɓe habilité yawgol ngol waɗa ko innete kon cour d'arbitrage, si tawiɗa ko 100 dollars yoɓata kamɓe ko 500 dollars yoɓata ɓe par heure. Ko misal tun mi woni on e jonnude. Combien de fois waɗooɓe contrat ji ɗin si yehi tun haa ɓe inni par arbitrage, nden nokkuure ɗon ɓe inna yo nde itte, ɓe jaɓata yahi arbitrage. Parce que l'arbitrage coûte plus cher, e avocat ɓe kuppe ɗum ɗon ɓen kadi naa ɓe fof woni habilité yawgol waɗoya cour d'arbitrage. Ko nokkuure tawnde no hecci piiji buy. Sariyaaji wonɗi ton ɗin kañum kadi a alaa udditanɗe laawi dambuɗe, wa si a yahay woni cour simple, naa gootum few. Yiwgol maɓɓe non ɓe annda fewndo ɗo ɓe lo'i, ɓe waawataa yahde waɗoya ɗum, déjà hay siwde siwa ɓe waɗi daande. Ɗum ɗo mi itta pause un ko mi arta non ka senngo jawle anndingol on. Jogitoɗen ka jogiɗen ɗon, yahe non retiro mbuuɗi moɗon ɗin. Enseignant ɓe ɓen ka tawata ɗo live on o heɓi déjà 40 minutes, exige hettugol mbuuɗi moɗon ɗin. Fonctionnaire ɓe ɓen gere hetto mbuuɗi moɗon, soode ñaameteeji maron. Mi fillo kadi, mi fillito. Soode maaro, soode sukkar, maritoɗon. CNRD ɗabbay woni. Yerɗe ɓe joginoo ɗin fof ɓe yaltiniiɗe, ɓe naadii ɗo fii coggu carburant on wota ƴaw, alors que sur le niveau mondial mi yeetike on ƴawi. Ɓe ɗabbay woni parce que ɓe reeni jamaa on ɗo si fof memminanike ɓe fewndo ɗo. Carburant si ɓeydaama ɗo ko ɓe huli kon, ko yo taw coggu transport on ɓeydoto, ɓe faalaaka non décret on mi yeetike on ɓe signino mo. Ko woni ɓe anndi hannde ɗo si ɓeydaama tun lekkol ɓe ɓen fuɗɗike piirude e chauffeur ɓe ɓen. Enseignant ɓe ɓe wattike ɗon ko woni ɓe suusata ko e lekkol ɓe ɓen yaltan ɓe ka laawol. Ko ɗum ɗo woni ɓe faalaaka few. Ko kulol maɓɓe ngol non. Donc mi woni onon yettorde onon enseignant ɓe ɓen ko yon anndu ko onon hannde ɗo jogii doole ɗen naa kamɓe. Si on wedditike ɗo ɓe ɗaynii on, ɓe hiilii on ɗo haa on hettaali mbuuɗi mooɗon ɗin. Ma onon tawɓe ɓen ɗum faala engagé de dans la fonction publique on engageaka, o wonii ɗo contractuel ɓe haray lutti ko aroyta. Ko aroyta nun haray CNRD alaa ka laamu. Si Allahu lanɗo on jaɓi, haray naa kamɓe woni ka laamu. Donc vous n'aurez que vos yeux pour pleurer. Mi fillito nden tumbere ɗon. Fii en feƴƴo e mayre. Ka sengo cogguuli. CNRD ɓiƴi njulaaɓe ɓen ɓiƴande. Ɓurɓe yaltitude e maɓɓe ɓen jonni mbuuɗi yer ko ɓe waawi kon. Ɓe itti haa hannde kadi leɗɗe heli alaa ka ɓe itta. Ɓe wi hannde kadi waɗi e men ko faalaɗon kono mi waata feƴƴude ɗo. Kamɓe kan non ɓe eɓɓi ɗi ɓe ittinaa ɗin fow ko e mooɗon ɓe ittoyta ɗi. Hakkunde ɓen ɓe tawata conteneurji muɗum retardi, hiɓe ñawli. E on douane tawɗon hino habbii ɓe, fii yo ɓe heɓu ɗon ka ɓe waawa ɓokkitorde, hakkunde ɓee ɗon fow coggu ngun ko onon wonoyta produit fini on, ko onon wonoyta leɗɗu ma honno consommateur final on, ko e mooɗon ɗi ittoyte. Si carburant non ɓeydike ɗo, ka tawata kon mi yeetike on ko ɓe hésitiniri waɗugol ɓeydugol coggu carburant on, ko wota transporteur ɓe ɓen e lekkol ɓe ɓen fuɗɗo sonkude piirude ka hoore laawol crise memmino e hoore leydi ndin fof, parce que ɓe anndi ɗum ɗon ko général. Mi anndina on non quantité carburant arɗon kañum kadi o lanni. Nge yiite huɓɓunge ɗo mi jogaaki avec certitude ko honɗum woni cause mum on. Kamɓe ko ɓe yalti ɓe inni wo ko golle hari no waɗeede ton, golle soudure. Mo tawata kamɓe tigi ɓe anndi ɗon ko dépôt carburant on. Ɓe anndi kañum kadi yiite sumunge ngen nebbal luttitay waalo ton. Ɓe yaata ɓe waɗoya ɗen golle ɗon hara ɓe ƴettaali ko innetee kon dispositif de sécurité hara yiite huɓɓaali. Sapeur pompier hara ɓattaaki ɗon. Min ka tanƴinande an, bien que mi yeetike on information on ko dernière minute woni ko ari, min heɓaali taw renseignement clair. Ko mi tanƴini ko piiji ɗiɗi mi yi'i e muɗum ɗon. Piyun aranun kun, o yi'i fewndo ɗo eɓe raɗaade yimɓe sengo Conakry ton, parce que no woodi entreprise ji française ji faalaaɗi hettude nden tumbere ɗon, darna hôtel ji, darna cuuɗi ɗi ɓe yeeytata si ɓe heɓay ɓen soodooɓe, ɓay ɓe tanƴini on sooday. Jooni non fii raɗagol ɓen ɗon ko ɓe faamin kadi yiite ngen han jooni no risque no woodi yo nge huɓɓu, ɓe inna ɓe diru nden nokkuure ɗon pour des mesures de sécurité, ɓe heɓa no ɓe waɗira golle maɓɓe ɗen. Ko tanƴinande an aranere nden. Tanƴinande an ɗimmere nden, hiɓe faala yo problème woɗu ka sengo carburant wona ko sabu ko tawata yiite ino huɓɓi ɗon, maa ngen nge ɓe faalno e huɓɓuɗo yo nge tiiɗu, wona awa ko sabu ɗum ɗon on carburant manki, sabu ko tawata kon yiite ino huɓɓi ɗon. Bato ɓarɗo on o waawaali tippinde. Ɓe waɗana en on communiqué ɗon. Non seulement sengo ka courant ɓe inna en ɓay carburant alaa ɓe waawaali heɓude courant, ko ɗum woni e waɗde délestage on hannde ɗo. Ɗon kadi non mi waɗa pause on. On wattani yila fewndo ɗo mo inni noddugol appel direct tigi Conakry ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo tati. On wattani yila ligne ji ɗin ko honno ɗi woni perturbé, hara ko appel direct wonɗa e waɗde goɗɗo, haray ɗa e zone Conakry on. On wattani yila si ɗon noddude ko honno tawiri appel ji ɗin ɗi woni perturbé. Mi anndina on non ɗum ɗon, ko compagnie ji téléphonie ji ɗin mari fewndo ɗo problème d'approvisionnement pylône ji maɓɓe ɗin. Ɗen anndi pylône ji ɗin, si tawi na solaire woodi e muɗum, ko groupe électrogène haray woni ɗon, maa ɗum ko EDG woni ɓe alimentude. Ko ɗiɗo woni source ji ɗin tati. Ɓurɗi e majji ɗin non ko EDG wonnooɗi e alimentude. EDG non, mi anndina on déjà taw carburant on, détail mo mi yeggitay non, carburant on ɓeydanike compagnie minière ji ɗin. Seede hollugol on, onon kadi tigi, c'est une question de temps, ka compagnie minière ji kamɓe ɓe ƴawnanino ɓe prix carburant on. Annditen non kamɓe ɓe mari subvention, compagnie minière ji ɗin, hiɓe subventionna. Kono on subvention ɗon ittaama fii yo ɓe yoɓu hannde kadi plein régime. No woodi non e maɓɓe contestuɓe ɗum, parce que ka contrat ji maɓɓe ino innano hiɓe waɗana subvention, hiɓe waɗana exonération, c'est le mot exonération plutôt, fii wota ɓe yoɓu ko satti. Ɓay tun non CNRD hannde kadi alaa feere, sina heɓugol mbuuɗi ka zone minière ji, kamɓe déjà ɓe ɓeydanaama carburant on. Compagnie ji téléphonie goo, si ɓe importi kamɓe carburant maɓɓe on, kamɓe ɓe ɓeydananooma. Ko onon citoyen lambda on woni kañum taw ɓe suusaali sotingal on wi'ugol ɓeydaama on. Ɓe suusaali taw, parce que ɓe huli on. Hiɓe anndi ɗon ñoññinani ɓe. On non pause mo mi waɗiri mo ko hollugol on, anndina on, on téléphonie ko woni perturbé, courant on ko woni perturbé fewndo ɗo, ko ɓe woni on wiide ko transport ji ɓe woni e gollude mum, ko on pénurie de carburant ko on ɓe mari. Ko on pénurie de capital ko on ɓe mari. Ko crise de liquidité on ko on mari. Ko signe ji ɗin no mi woni on e jonnude, seedeeji ɗin. Ɓay alaama wunde ko ƴiwonde. CNRD no suuɗi on ɗum ɗo, hiɗon jooɗi, ɗon fija ɗo, ɗo wowla ɗo, fii ko on to wonɗo waɗiroyde donkin on. Kori économise yer carburant mo jogiɗon on. Sina ɗum woɓɓe e mon yahay intérieur, hino waawi hay e ɓe accay ɗon plein intérieur ton ɓe ɓeydoya carburant. Jiɓoyoɗon non kono iwrirton intérieur hannde kadi harana ko mapini on, ko honto wonɗon e fijiroyde, hara hannde kadi ko jiɓiɗon kono artiri on hewton ka moɗon. Ndarte moƴƴa plan ji moɗon ɗin, ndarte moƴƴa programme ji mon ɗi marɗon ɗin. Carburant lannigoyi. Yer carburant woduɗon kañum kadi ko sattuɗo heddi. Si on nanaali moƴƴa mi wowlana on ɗum ɗo, parce que min ko lanceur d'alerte, ko mi arɗo mi yeeto on nde no fowno e sama kala, min ko mapinimmi ko o miskino Allah on. O mo tawata on si ari taƴi yani e hoore makko, o annda nokku goo ka o fewta. Ko an o citoyen jo tawɗo on ɗo, hiɗa hakkunde tanaaji ɗiɗi, hiɗa ndaarde ɓurɗo e welde fii on, o hiɗa yaade suto mo. Hiɗa sikki non tana ɓurɗo ma welde fii on ko ya jooɗo deƴƴa ka tampere ɗo, an ko ɗum sikkuɗa. Parce que ɗa yiyata sa min mini ko kaso ngon ma berɗe ɗen habbi ma. Hiɗa sikki ɗum, hiɗa waɗi ɗum. Alors que non ɗin ɗon ɗiɗi non hiɗi habbi ma hara na hewta ka memminiɗa. Ka deƴƴiɗa ɗon, perte no suteni ma an wonɗo e waɗude ɗo golle hannde ɗo. A yeeyude ɗa waɗde business ɗo, ka tawata kaso ngon hino udditani ma. Mayde hino sabbi ma ka wonɗa ɗon, parce que heege e santende, mi ala exagère dogoy ko mun e wolde ɗo kon. Tampere e sattende nde tawata nde menen leydi Porto men andino nden. Menen nde nde majja men goyi, meɗen andi nde. Hannde ɗo lande mo landi ɗon wo yetto on hannde ɗo, prix carburant on ko terlen 2 dollars, wano Amérique du Nord on, ɓurɗi ɗin sa ndaari hannde ɗo, 1 litre ko plus de 2 dollars wona yeeyde. Sengo Europe on kañum kadi, kamɓe kadi ɓe ɓadike 2 euros on. Ɗo le naatali goy pic été on ka tawata ɗo yimɓe ɓen ɓuray consommude carburant on en matière de déplacement. En naatali ɗon tawa hay siwde siwa. Mi andina en non, ka wona piireede ɗon kañum kadi gere o memmintinike. Iran e États-Unis memmintini ko ɗum waɗi si mi waɗani on ɗo hollugol. Kanko tigi Donald Trump ka andugol makko gere on tiiɗay, o neeɓay. O waɗani Américain ɓen hollugol wondema gere on Afghanistan ƴettuno jonte 543. Mo waɗi ɗo classement on hewtaka mi yewta fii mum. O waɗi Afghanistan, o waɗi Irak, o waɗo e Vietnam, o waɗi États-Unis guerre civile maɓɓe on, o waɗi ɗumaji ɗin ɗo fof o holli. Kun gere on fuɗɗi kun ɗo ko jonte jeego ko waɗi. Ko ɗum woni e wiide ɗo, ini ko jonte jeego wi'ugol hay siwde siwa. Ko mi waɗiri ɗum ɗo ko ya nannu an tawɗo on hiɗa jentitaade lan ɗo, ma wonɗo lan ndaarde o live ɗo annda. Seede on wonnema juutay, sattay, kamɓe déjà ɓe préparde population maɓɓe on, ɓe anndina ɓe, na hay gere ni taw ko inni ko excursion, c'est-à-dire ɓe yaw tun wo yawgol jindoya, ko jinduru ɓe yehi ton. Jooni non ndu jinduru ɗo taw waɗi ɗum ɗo, hay siwde siwa. Ñande inna non awa piiro ngon non ngo nanngondirama tigi tigi, haray konto an tan iniɗa hoore ma. An wonɗo lan e jentitaade on ɗo wonɗo Lagine, jogiiɗo motooru, jogiiɗo taxiwal, jogiiɗo camiowal, ma jogiiɗo oto mum personnel on tun, ma moto mum personnel on tun. Sikkuɗo on wondema carburant on ƴawoyta, mi andinima ka zone minière ji ɓen ɗon ɓe ɓeydananoma carburant. Huɓɓugol non nge yiite ka huɓɓi ɗo, mi yeeti kama min ko mi tanƴini ko gootel e ɗin ɗiɗi. Ko soit kono ɓe raɗora yimɓe ɓen kalu ma no gasa e ɗiɗi ɗon non. Ma ɓe lamitora ɗum ɓe inna nge yiite huɓɓunge ɗon. Nge ɓe sikkuno no gasa nge ɓurayno ɗon, ɓe lamitora ɗum ɓe inna awa bato wata kostude tippina e on circonstance ɗon, ɓe heɓa ka ɓe ɓaaritora ɗon. Mi andi ma non ka tawata fewon ɗo réseau ji ɗin no jiiɓondiri, ko konko tawata hino mari ɗon problème ɗin pilonji. Ɗum ɗo ko seedeji mi won ma e jonnude. Waɗen ɗo non kadi pause yewten fii ɓen ɓe o wifi zone. On ndaari o reportage mo tawata men partage ni on ɗo, ka tawata ko Fezatel on waɗi mo. Déclaration président maɓɓe on inneteɗo Abdoulaye Bari. Ka tawata ɗon andi ko menen ati on fayda yewtude ɗo moƴƴa détail ji retrait on permis ko on ɗum ARPT on waɗiri ɗum. Mi andini on non sengo Gabon, ɓay ɗum fokkiti, Ko on ARPT maɓɓe ɗon tigi immi darti société wi'unoo ɗon wonde maɓɓe wata waɗde golle ɗen. Kanko Ablaye Bari ɗo non o andini si kaka sengo sari a yeha, hiɓe autorisa waɗugol ɗum. C'est-à-dire ko a prestataire jo. Hiɗa mari ko wiyetee kon vidéo club, sifa si en ƴettiri misal ngal fewno Canal Plus. Si tawi yehi ha hande kadi a watti an kadi yeeyude, sariya alaa ton wi'uɗo a waɗata, kono ko inna ko ya informe ɓe, ko ɗum o wowli on article. Mi annda article on, parce que mi annda kon woni sariyaaji maɓɓe ɗi ɓe waɗi ton ni. Kanko wiyetee ɗon Ablaye Bari ɗo o wi'i, yawugol maɓɓe tasko ndaara sariyaaji ko inna kon e ɗen baŋŋe ɗon, ɓe yi'aali ton ko toŋi wondema ɓen waawata waɗde golle maɓɓe ɗen kamɓe ka wifi zone. Ɓe arɓe ɗo hoynangol on coggu on, hara on heɓay internet hara sattaali. Ɓe salanaaɓe ɗo, ɓe tawata hande ɗo bosteerji maɓɓe ka ko honɗon terminooji maɓɓe ino yewteede ni ɗo e ɗa, ka tawata CNRD ko waɗiri ɗum ko fiyo ɓe arɓe négocier lanndooɓe non coggu sattungu. Tawata ko Orange wi'i mi wata on jonnude mbuuɗi ɗi lanndi ɗon ɗin fanni mantiiɓe konkiranɓe amen ɗo on ittaali ɓe. Hande kadi client ɓe ɓen alaa soodde paasji ɗin no soodiraynoo. Parce que yimɓe no ka quartierji wonɓe e jonnude ɓe coggu hoyngu. Donc ARPT on immi yehi waɗoygol ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof non kadi ko seedeeɓe alaa mbuuɗi on hiɓe ɗaɓɓude baŋŋeeji ɗin fof no ɓe huttirta yimɓe ɓen ɓe heɓa mbuuɗi. Mi andina en encore une fois hewtitiiɓe en ɓen ɗo, capacité Lagine on ka réserve maɓɓe, ka ɓe inna ɗon recouvrement, yo ɓe waɗu ɓe, yo ɓe verse dividende maɓɓe ɗin, délai on ko mois de juin wonɗo e arde ɗo, sixième mois. Ɗum ko e nder lewru e jonte tati. Ɗum woni e hawrude si ɗuuɗi ha exactement ko lewru e jonte tati. Si mois de juin on lanni, tawi mbuuɗi heɓaaki ko tawata kon CNRD heɓata, e hoore ka tawata ɗo kadi ɓe duwa yoɓude 300 millions compagnie. Ɗolle ko procès gooto e nder procès ji jeeɗiɗi ɓe jogii. Procès ji jeeɗiɗi fof si ɓe yehi ɓe perday ɗi. Ɗi fop. On compagnie Nimba mo ɓe créé mo tawata ko jiba woni e mum, mi wowlani non ɗo fewndo ka Libérien on, wondema ɓe ɗaɓɓude soodoowo, ɓe fewti compagnie ji existude ɗin, wano par exemple Rio Tinto, ɓe inni yo ɓen soodan ɓe, e woɓɓe goo kañum kadi. Ɓee ɗo hino réfléchisude taw si sooday ɗum. Donc, ɓe yehi, ɓe jasi, ɓe darni, kono ɓe alaa soodoowo. O yii ɗum ɗo fof ko sonja mo ɓe mari mo tawata eɓe suuɗi on. Hiɓe fanki e hoore ko tawata ɗo, kamɓe tigi ɓe anndi c'est un gros problème. Ɓe ɗaɓɓude noon ka ɓe jonna on hilno ɗon. Entre autres, e yii ɗo, continue noon yewtere meɗen nden, fiyo Journée internationale de la presse. E yii ɗo doyen Yacine haala ka wowli kan ɗo, on yii kañum kadi satisfait mo journaliste ɓe goo yaltini ɗo inni, wondema kanko Mamadi Doumbouya himo mérituno ka tawata o waɗane satisfait, ko ɗum woni hollugol himo weltana. Weltanigol non honɗum? Wondema Gibi o ari, kamɓe yewtoɓe ɓen, kono ɓe innata ko ñalliyankooɓe ka, kono ɓe innata ɓe e pulal. En tout cas, journaliste ɓe, min ko ɓe innata kono ko ñaalankooɓe, ko non ɓe innata ɓe, wo ko ñaalankooɓe ɓen, hiɓe hetti, hiɓe daɗi. Jooni noon mi janngana en ɗo bindol ngol tawata ko ɓeyngu o journaliste wi'eteeɗo Habib Marwan woni ko waɗi texte mo yewti fii baaba ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓen ɓiɓɓe makko ɓe tawata ɓikkun makko fanɗukun kun, tawkun kun ko kun ɗon sakkita jibineede, gibi kun jibina kun yaali ko wi'etee baaba. Fii honɗum? Ɓay baaba makko hari naɓaama ka kaso. Publication makko on heɓi balɗe jeego gibi o waɗi mo. Ko ɗum woni haray o waɗi mo terlen e alati o ma e tenen feƴƴuɗo ɗo. O wi Journée mondiale de la liberté de la presse. Point d'interrogation. Ko ɗum woni o lanndi ene ngal ñallal adunayankowal fii wi'ugol ngol ñaalankooɓe ɓen hiɓe hetti, hiɓe daɗi. O wi pendant ce temps, fewndo on saa'i ɗon, kanko moodi makko journaliste on hino mutina. Mi firana en ko wona e yewtede kon. O inni nden ñande hadi heɓi balɗe 517 gibi moodi makko woni ko mutina. Si tawi hara o limiri ñallal e ñallal. O inni kala saa'i on wonkun e feƴƴude, hino woodi ɓeynguure tawnde nde ronki ko tawata kon nde alaa heɓude nde nde nanira ko honno woniri fii fiyaake makko on ɗon. Wo hino woodi ɓeynguure timmunde nde tawata nden hinde waɗi tama o mayre ko honde tuma nde waawata heɓude e ko innetee kon habaru humpitagol ko honno wa'ani o. Hino maayi ka hino wuuri, hino weelaa ka hino haari. O lannditi fahin ngal ñallal innangal ngal ko ñallal adunayanke ngal ka tawata haray yimɓe ɓen hino hetti. O inni no woodi ɓiɗɗo kanko mo mari mo tawata on waawaali fewtude goɗɗo inna ko baaba makko. Kono no waɗi si mi alaa juutinde ɗo yewtere nden sengo makko, ko fewtugol on mbay anndi ton ko mi ƴettiri nde lowre ɗo, fewndo ka tawata live on o heɓi ɗo 54 minutes, kaka tawata ɗon ɓe ɗaɓɓude ka ɓe hilnina on. Ɓay hiɓe anndi rapport international waɗay holluɗo wondema journaliste ɓe ɓen sengo Lagine, ɓe daɗa dey, ɓe alaa wawde kadi waɗde golle maɓɓe ɗen. Ɓay ɓe anndi on rapport, ɓay ɓe naɓante on rapport ɗon, ɓe prépari, ɓe manipuli ɗo journaliste ɓe, yo yaltu kañum kadi winda ɗon. C'est-à-dire nde no information on no yaltira ɗa sur le plan international, wonɓe ɓen ka jananiri menen ɓe annda ɓen ko fewndi to nde meɗen yalta ɗo inna Lagine dey, awa ɓurti kañum rekilude, ɓurti yiltorde ɓawre ɓawre ka sengo domaine de la liberté de la presse. Ko wi'u seede on annda ko fewndi kon. Kon ko wonɗon e wowlude ɗon, a hino menen kadi meɗen mari ɗo information ngo mo men jonna on. Journaliste ɓe wonɓe e leydi ndin, seede menen meɗen gollude moƴƴa, kamɓe tigi woni men e weltinde. C'est une parole contre une parole. Ko ɗum waɗi fewndo ka ɓe wonno waɗde ngi mascarade wi maɓɓe, minni ono wonɓe e yaltude ɗo sikkon ko on fonctionnaire, ɓornoɗon teniiji, t-shirtji. Yalton kella non, ɓe sikkon onon ko ambiance yaltuɗon, parce que artiste joy no ari Mamou, artiste joy no ari Kankan, no ari. Minni on kamɓe na ɗum ɓe huuli. Si tawi administration on Conakry fof déplacé ke yehi Kankan, waɗoyi Mama Yawi ton, wonɓe yoyde ɗin image ji, ɓe anndata ko yimɓe Conakry ari hebbini Kankan. Ɓe anndata ko yimɓe Conakry yehi hebbini Boke. Ɓe anndata ko yimɓe Conakry hebbino e Mamou, ainsi de suite. Kamɓe ɓe heɓi image mo ɓe faala on. CNRD ko image woni e ɗaɓɓude. Ko yingo wingiiɓe woni e ɗaɓɓude. Ko yingo ɓe woni e waɗude. Donc ɗo kañum kadi, nde ɗon waɗa ɗi rapport ji wowlen ɗi enen ka réseaux sociaux ji ɗo, wiyen Amnesty International, ma ɗum, e ɗuma honno ko, ɗuma honno, e Reporters Sans Frontières. Ɓe wi'i wondema sengo ka ñaalankoyaagal Lagine ɓurtuɗo yirtorde ɓawre ɓawre, kamɓe kadi ɓe yaltinde ɗum ɗa. Donc wona un but partout. Aw fewndo ɗo non kañum kadi ko ɓe woni e waɗde e hakkille moɗon. Ko o ko ɓe woni e wiide ɗo sarla no waɗde golle. Ɓe inna on sengo ka baŋŋe justice golle no waɗde. En yiiɗo ka ɓe inni hay e kaasori hannde kadi procès makko on waɗete ka woni mo waali ka laptan ɗon. E pulal ɓe inna e suma sumito ko e maafe ɗum kadi hara ko welɗo. Mi wowlay goy fii ɓay haray koy mi wowlu fii janngo e janngo wota wi'e mi wowlaali. Ɓay ɓe inni mi wowlu no sala no ɓuri mi faalano wowlude. Si onon han jooni on yaggaali ka tawata ɗo CNRD weddintini on, jonni on ɗo ɗi wowlon fii muɗum yontere haa nde lanna, lewru haa ndu lanna, hitaande haa nde lanna, haa ɓe waawi waɗde ko ɓe faalaa kon, on yaggaali ka ɓe ine ɗo ko procès 28 septembre, mo tawata lannoode mbuuɗum on, o yi'oy no tawɗon jaka on perdu tan moɗon on. Ɓe wonno ɗon e sikkude ɓe naatoyi ka faala ɗon ɗon batti solo, hino ɗo hannde ñaawoore waɗi, o yiiɗo hannde ko ɓe woni e yaltude ɗo wowla wacca kañum CNRD. Ɗum ko Moussa Dadis Camara, ɓay ɗon anndi min mi wowlata mi takko. Ɓen ɓe wonno ɗon sikkude on tuma, ñaawoore Allah waɗi e hoore maɓɓe, nanngal Allah waɗi e hoore maɓɓe, o yii hannde ka ɓe woni. On mo wonno ɗon coobude on tuma, mo wonno ɗon e yiide haa gimi makko waɗa. Hannde ɗo on yii ka ɓe ɓuɗɗini, ɓe deƴƴini fii makko ɗo. No mi wirno mi mentini han jooni o maayaali, min miɗo jogii ɗum han jooni. Mi salaaki non onon hoole o maayi. Kono no ɓe ƴettiri, ɓe weddintiniri on ɗo, wasi ko série Top Model ɓe woni on e waɗande ɗo mo tawata lannata. Ko sifa ɗum kañum kadi ɓe woni on e waɗde ɗo, weddito ɗon, wowlon ɗo fii on procès kaasori, wowlon ɗo kaaso, honno kañum, Charles Wright no memmini dossier, wowlon fii ɗum ɗon o wowlata woni fii essentiel on. Mi yeetike on ko ko planifié moƴƴa ɓe woni e waɗude ɗo. Occupugol réseaux sociaux ji ɗin fof ko innetee kon procès justice. Intérieur, ɓe holla on, kaari no violi kaari, kaari no wujji nokkel kaari, motor no yita nokkel kaari, ɗum ɗo, ko ɗiɗo tun ɓe wolanta on. Ɓe wowlanay on tout sauf l'essentiel. Ɓe yaltinanay on tout sauf la vérité. Ɓe wowlay fow sina ko tawata kon ko ɗum ɗon nawrata leydi yeeso. Ɓe wowlay fow sina ko tawata kon ko ɗum ɗon ɓuri hulɓinaade. E piide misal nde ɓe wi'a on wujjuɓe ɓen hino ka yaasi, ma wujjuɓe ɓen no ka kaso, kamɓe ko ɓe wujji kon wowletaake fii muɗum. Weddito ɗon wowlon fii ɗum ɗon heɓon hay e tama o wi'on hiɓe gollude. Nden tombere ɗon ko ɗum marno ko mi yetto on. Mi faalno ka live on hay o juutira ni o heɓi 59 minutes. Mi hittina tinna ɗe toɓɓe heddiiɗe ɗen. Yewten fii makko kanko e Yaasin. E yiɗo ko yalti ɗo, o yiltitani en e piiji, o wowli, o wowli, o wowli, o wowli, haa ka tawata kon o faaminani en wondema ko kanko woni moƴƴo on, ko wonɓe e wowlude ɓen critique ɓe sifa menen, ko menen woni bonɓe ɓen. Mi anndina en non Yaasin o ɗo ko kaso ngon woni ko o huli. Mi yii kadi yimɓe no wowla ɗo fii Lamine Guirassy, Lamine Guirassy, o felaa ɗo moƴƴa ko tawata kon ko kanko inviti Dadis, Dadis kañum kadi ari wowli ɗi wowlata ɗon ɗin fow. On anndi ko on ɗum sattini ngo cippiro? Ko ngon kañum kadi ko ina hannde fuɗɗi gibi aduna on wiyaa ko aduna. Hettiiɗo marɗo jawle waawataa waɗde cippiro. No metti non fii no waawiron faamirde. En tout cas, ngon cippiro yaltinoowo mofte, e nder tampere. Hettiiɗo waawata waɗde, ko tampuɗo waawata waɗde ɗum. Fii on ɗum non ganndal Allah ngal o waɗiri tawi ko tampuɗo on waawata waɗde cippiro ngo. Scientifique ɓe ɓen inni wo la prison la plus dangereuse s'appelle le confort. Wo kaso ɓurngo hulɓinaade ngo tawata kon goɗɗo waawataa yaltude e muɗum, hay miijotaako ko honno dogirta ton, ko ngo kaso wi'eteengo ɓuttu. Si goɗɗo naati e nokkuure nde tawata haray mo mari ko o faalaa kon no ɓutti, on si o yaltinaaka e nden nokkuure o yaltata. Mi filano ma non moƴƴa, mi sifano ma fii ya faamu nde tumbere ɗo. Guinéenjo on, marɗo kaalisi on tawnoo ɗon hino waawi immaade darto ngo cippiro ɗo o waɗata. Fii honɗum? Pullo Fuuta wo ɓeyngal diwata. Lamine Guirassy no mari suudu ndu o darni, ndu tawata on fof on partage no ndu ɗo. Immeuble makko on mo tawanoo ko wiɗon wo ko siège makko, suudu labaandu ko Turc ɓe mi sikki darnani ɓe mbu, sinaa mi faawi. En tout cas, dogo portooɓe. Fewndo ndun suudu ndu lanni, mi sikko tellen dabondiɗa ndu woniri, sinaa mi faayo. En tout cas, sundon ndu partage no ɗo fop mani fii mayɗo fewndo Tampadre, sinaa mi faayo. Ou bien, si tawii Tampadre ɗo, ka tawata CNRD fewndo ari pet, disons 2021 ou début 2022, sundu ndu partage no moƴƴa. On tuma hari espace ɗanninaaka. O yi ndun suudu, Lamine no ɓiƴa fii ndun suudu, kono onon on annda. O yiɗo radio makko on ɗanninaama, woɓɓe inni o hendike mbuuɗi, mi jogaaki preuve ji ɗi, mi wata wolde avec exactitude, na kadi na wallugol mo mi woni, na bambangol mo mi woni. Miɗo anndi ɗo woɓɓe aray ɗo jooni inna ko ɓay ko menen fof ñaalankooɓe ɓen, ko menen fof woni wowlooɓe ɓen, ko wallitagol mo mi woni. Annduɓe ɓen hino anndi, fewndo mi fuɗɗino dénoncude golle makko ɗen Tampadre, yimɓe no anndinami wondema ko aro o wallitoo mo. Fof no anndi. Ndun suudu, himo mari ni menace mo tawata sabu ko tawata kanko o yalti on, kono ndin jawdi makko no Lagine, CNRD no wi'e ɓiƴi mo fii mayru ɗon. No kañum Boubacar Yassine ɓiƴiraa ɗo, ka tawata kanko kadi no woodi montant hay mo ɗuuɗaagoy ko tellen 9 millions ñaamaaɗi e laamateeri makko. Fewndo ka wonno ka ɗuma honno ka ɗuma tigi, nde mojobere nde woni ɗo. Hakke on ka woni ɗon. Fewndo ka wonno, mi yeggitis ka conseil d'administration goɗɗum wonno waɗde. Ka CNRD noddunoo mo fii ɗii ɗo, inni ɗii mbuuɗi ɗo, si o laɓɓinaali fii majji, o yahay kaso. Ka ɓe wi'unoo mo hannde kadi ko o wi'i, ko ɓe wi'i wo yo waɗu kanko e mo jogitii ɗon. Fii honɗum go'o go'o tawo ka senngo baŋŋe cellal ɗum ɗo mi wowlata ko tawata e mo wondi e muɗum ko tanƴini so o naati kaso ɗo kanko o yaltoyta ɗum ɗo mi alaa wowlude. Mais ka senngo ka wi'etee ɗon carrière makko on ko luttata kon fii ɓeynguure makko e innde makko nden. O tawi himo wakkili suɓaade yo wi'e o wonuno on collaborateur jo, comme il a toujours été. Régime ji arɗi ɗin fof ko collaborateur majji. Mi anndina en kanko Boubacar Yassine ɗo, Yassine on tawanooka ka innde makko ka fuɗɗoode. Ko Boubacar Diallo o wi'eteno. Ko ka yiɗugol makko dambidegol e yimɓe tawɓe ɓen innde moƴƴere no e hoore maɓɓe o Yassine ɗo wattora innde makko ni. Sina ɗum ka fuɗɗoode hari Yassine alaa ka innde makko. Kono himo windi defte ɗiɗi e hoore Lansana Conté. Lansana Conté e wi'eede waɗi ko waɗi kon. Himo tawanno e ɓen waccooɓe nun Lansana Conté. Yo Allah hinno mo yaafo, na ɗum ɗo woni essentiel o. Mi faala on tun anndinde o faalaaka yo janngo e janngo yo wi'e Yassine Diallo, mo tawata on golli ko golli, woni ministre, occupi ko occupi kon fop, heɓi hay radio, yo wi'e o naatoyno kaso fii détournement. Ɗum ɗon o tawi mayde nden hino ɓurani mo. Si min ni non mayde nden, wonki kin yo sorti e makko ma inne kanko neɗɗo on nun, moƴƴunooɗo mo jamaa on annduno wi'a on ɗon maayi. Sifa ka mo ɗumanni ɗen. O suɓi hannde ɗo yo réputation makko on yo bonu inne ko kanko woni on wonɗo e ɗanninde hannde radioji ɗin. Ko kanko hannde woni e waɗude ko soori wi kon. Tawi ɗum ɗo ino ɓurani mo yo inne o naati kaso ko naaduno mo kaso ko fii nguyka. Ko ɗum ɗo woni o faalaaka. Kono mi woni e insistirde kum parti on ɗon. Njulaaɓe ɓen kañum kadi ko o situation ɗo woni. En 2020, ka mi annduno ɗon ngo cippiro ɗo, mi naati e maggo hannde kadi, mi anndi ɗo on recul hannde kadi ala. Hiɗon annditi mi yeetuno, miɗo marno nun piiji jawle, sengo terlen Conakry on. Ɓay mi anndi kañum kadi signalama, innama nokkel kaari, miɗo mari jawle ton. Wallahi mi yeeyituno. Fii on ɗum mi faalaaka janngo e janngo yo taw ɗum ɗon ɓiƴoyɗe tun mi ɓiƴe. An non goɗɗo ara ɗo jooni na, kono ko jawle nde wonɗa yewde fii mum, kono ɗa mari ton ɓeynguure. Mi yetno ken fii nden ɓeynguure ɗon. Yiltitotaako e mum, mi wowli, mi wowlitike. Ko maapintanmi kon fop hannde ɗo, ko maapintanmi kon hannde ɗo fop. ko ka mi tawoyta Allah. Ko ɗum mi mari hannde ɗo ko mi maapi. C'est-à-dire mayde nden mi joginoke nde hannde kadi e ciwa tun. Miɗo jogii ɗo wa peɗalun ni miɗo jogiti, ko non mi jogitori. C'est-à-dire miɗo waɗi ka hoore an. Kala ko heɓimmi ko ngari wopata lan, kala kadi ko woopimmi hari hewtatano lan. Kala tuma yawɗa haa jogiɗa ɗon aduna on. Mo wonɗa o woni ka jannani ɗo wonɗa, woni ka leydi wonɗa, kala ka wonɗa hannde kadi haray ngurndan maɗan haray hannde kadi ɗan weli fii. Jooni non ko honɗum mi faalaa yewtude tigi tigi ɗo ko duwaɗen retenude kon fii wata live on o juutu panndi? An o maître l'école jo, an o fonctionnaire jo, an o citoyen jo lambda, si tawi hiɗa waɗani e ɗiɗi, CNRD en woppondirta e maɓɓe, anndu e woppondirta. Jooni non ko an anndi si tawi a jooɗoto ɗo e wi'ugol a waɗa e doy. Seede ko mi wowli nanen kon ɗo wondema ko tampuɗo waɗata cippiro. Annabi Daawuda, kumpay ko yawkun kun ɗon dartoyi Jaaluuta, Goliyat. Ɓay yimɓe makko ɓen toriki Allah, wi'i Allah, "Wallu men, men heɓa ko wallitoo men." Ɓay ɓe arii ɓe tawi annabaajo Allah on on tuma. Ko Samuel, mi sikki o wi'etee, on annabaajo on tuma. Samuel, ko non o wi'etee. Ɓay ɓe arii ɓe tawi mo, ko honɗum ɓe innunoo mo? Ko a torano men Allah yo imminan men annabaajo mo men iwtirta ɓaawo muɗum, men yaha men waɗa cippiro ngo. Ɗo ko annabiijo Allah on ɓe yehi ɓe tawi. Mo tawata on ɗon tigi no wawnoo ɓe waɗande ɗum. Ɓe inni noddan men Allah. Yo Allah imminan men annabaajo mo men yahata men waddo e muɗum cippiro. Hiɓe marnoo le kaalisi, kamɓe ɓe Bani Israa'iilaaɓe. Hiɓe marnoo ganndiɗuɓe. Hiɓe marnoo kañum kadi laaminooɓe on tuma. Parce que on tuma hari ɓe sennduno hakkunde diina kan e laamu ngun. Ko ɗum waɗi si oɗa kanko hari mo jokki senngo ka diina, on annabaajo ɗon, kamɓe kadi ɓe jokki ka senngo ɗaɓɓere. Ko non annabaajo kon ɗum wi'unoo, o inni ene, hiɗon sali yo taw, hiɗon waɗani e ɗiɗi, wondema si tawi non Allah yehi ɗo haa o imminani on on annabaajo, mo tawata o wi'i ko yon yaw waɗoyon gere, yo taw yawyay haa woɓɓe e mooɗon inna kañum yahata. Ɓay mo andi ɓe, mo reeni confort mo ɓe woni e muɗum o. Mo andi ko yehi haa tawi ɓee ɗo hino laamino. Yehi haa hannde kadi ɓe woni doolaaɓe. Ko nde wedditande maɓɓe nde ɓe jooɗi e muɗum, ɓe wakkili jawdi ndin e ɓuttu on ɗo e ɓe yaw ɓe waɗa cippiro ngo. Himo andi ɓe. Himo andi kadi ko ittata ɗum ɗo ko e ɓe yaw ɓe dartoyo. Ɓay non mo andi ɓe, o landi ɓe. O inni, "Fa hal asaytum?" Ene, hiɗon yeddi, hiɗon sattini hannde ɗo, yo mi yeeto on wondema si arii non tawi Allah immini on annabaajo, mo tawata ko yon yaw waɗoyon gere, yo yaw haa saloyo ɗon. O landi ɓe ɗum, kono ɓe jaabinoo mo. Ɓe inni, "Ko honno men salorta yawgol dartoyo ko tawata ko nafa amen kan?" Ko ɗum ɓe jaabinoo mo nden ñande. Awa o ɓeyditani ɓe ɗon, o inni, "Heewi ka añoton goɗɗum tawa moƴƴere mooɗon hino e mum, heewi kañum kadi ka yiɗoton goɗɗum tawa ko tanaa mooɗon woni e muɗum." Aayawal ngal hino ton, yiltite yaw janngol ngal. Kono ko honɗum Allah waɗoyno hannde kadi? Ɓay o yehi haa o toɗɗoyike on wi'eteeɗo on Taaluuta, yo hikko yeeso maɓɓe, ko honɗum ɓe hikkoynoo ɗon ɓe inni mo? Ko honno tawirta on heɓay laamu e hoore amen? O alaa kaalisi, o alaa ganndal ngal tawata, o tawaaka e ɓen anndiraaɓe ɓen jaawo e hakkundeeji amen. Na e nden ɓeynguure o yalti. O yi'i ɗo Allah ko tampuɗo on yehi suɓoyi, na marɗo kaalisi on hakkunde maɓɓe. O acci ɗon marnooɓe laamu ɓen, o acci ɗon marnooɓe kaalisi ɓen. O yehi o suɓoyi o tawɗo on ɗo ko ngaynaako. Kono ko honɗum Allah ɓeytannoo ɓe ɗon? Allah wi'i, "Hii, ko non woniri, o alaa kaalisi, kono Allah ɓeyditanii mo ka doole, ɓeyditanii mo ka hakkil. Waɗanii mo ɗen doole, ɓay ko cippiro wona yaheede waɗa fii mun, tawa himo mari doole, mo mari on endurance, mo mari nden cembe dartagol satteende nden." Parce que cippiro ngol ngo sattay koy. Marɗo kaalisi on non ko jawdi makko ndin o woni e hiwde, na wonki makko kin. Ko marɗo gandal ngal wonki makko kin hiwoto, ngal tawata ko ngal gandal hiwata mo, hiwa ɗon kañum kadi ko lutti kon fof. Ko nde yawnoo haa kañum kadi Allah addunoo seede wondema ko kañum, ɓay yawnoo haa ɓe landi, ɓe inni seede on wondema ko o Allah ni. Ɗum non ko annabaajo Allah on yeeti ɓe, he. Kono ɓe yeddi mo, ɓe yaltoyde ka wi'unoo ɓe ɗon tigi wondema si Allah wi'oyi non, si Allah suɓanoyke on goɗɗo mo tawata ko on yahoy ton piiroyon, hiɗon sali yawyay haa yeddoyon ɗum, ɓe inni men yeddoyta. Yaltoyle ɗon tigi ka wi'unoo kon. Ɓe wi'a ko yon yaw waɗoyon cippiro. Ɓe adii taw contestugol on mo Allah suɓi on. Tawi Allah ko ma addiro, ittoya ka kammu, malaykaaɓe adda keesuwal ngal tawata tuggordu annabi Muusa ndun no nder ton. Piiji ɗi o joginoo ko tawata seedeeji hollugol ngol on Allah yaltinnooɗo mawɓe mooɗon nun ka tampere, rewniri e makko kanko annabi Muusa, ko on Allah kañum kadi woni ko jonni o ordre ɗo. Allah waɗi ɗum ɗon ka hollugol ɓe. Kono ko o tampuɗo ɗo kañum kadi tawnooɗo ko ngaynaako hankin ko o ɗo Allah suɓi. Kono tawi na e makko kadi yaltoyta, Allah no yaltinde kadi ɓurɗo cippaade ley ɗon, tawowo ko paykun kun tawata e ɓe annda. Allah waɗi kamɓe guluuji, guluuji fokkitunooɓe ɓen, ko kun paykun kun tawata ɗo, si oɗa inneteno o alaano ganndal, o alaano mbuuɗi, o alaano laamu. Kun ɗo non paykun ko kun fendaaki taw e duuɓi. Ngaynaako hun, taw kun kadi kun alaa sengo ka laamu, fuska ka o hikki. Tawi ko ɗo Allah waɗoyta, yaha ko ɗo ƴettoyta lampurawal muɗum on, yaha waroya Jaaluuta. E yi ko Allah waɗata kon. O yaltinirta sampere meɗen nden ka wonɗen ɗo, hiɗen jooɗi hooluri jawli meɗen ɗin ɗo, sikkuɗen ko ndi jawdi meɗen nafata. Ndaare ko woni e feƴƴude kon Bamako. Ko pettuwoy ɓe wonɓe yaade waɗa sakiraaɓe ɓen hannde woni e wonɓe yaade ceppiro ngon ton, ko pettuwoy woɓɓe e maɓɓe ɓorni. Pettuwoy, koy tawata ko lalla yarawoy, ko koy ɓe ɓorni. Ɓe yaafo lan ɗo ko mon e wolde ko na jaasingol ɓe. Ɓe jogaaki blendeeji, ko motooji ɗi tawata ɗin ɗi anndirɗon hoore muɗum ɗin. Liikaake ɗi ɓe wiyata ɗin ko honno ko wula, ko honno ɓe innata ɗi moodi, ko honno wulada. C'est-à-dire kulli buruure. Ko ɗin ɓe jogii, ko ɗi ɓe modifi, ɓe ƴetti, ɓe waɗi ɗe fettinooje hoore majje, pinkaaji maɓɓe ɗen fof ko e ɗum ɗo ɓe waɗi. Kono ko ɓee ɗo woni e yaade hannde ɗo, ɗeɗɗi Bamako ɗo haa ka tawata soferɓe ɓen jentite ɗo message mo ɓe woni e waɗde on, kamɓe soferɓe ɓen. Hay si tawi no ngara audio on no waɗira non ko wasi ko yo kirɗu, mi heɗintina on ɗo soferɓe wontirɓe ɓen sengo, wonɓe wiyeede ɓen yo iwu sengo Senegal on, ma yo immi sengo Ghana on, ma iwrir ka iwrete o, adda marchandise, naada mo Mali Bamako. Jentite ɗo ko ɓe woni e wiide ko. Ça va, comment tu vas? Même si tu as payé ton 1 milliard, moi, je ne pars pas à Bamako. Même si tu payes ton 1 milliard, moi, je... Ko sénégalais jo, ko chauffeur jo sénégalais jo woni e wowlude ko wonɗa e wiide ɗo, ko transporteur jo contact ɗuma, client jo contact mo, ka ko démarcheur jo, en tout cas coxeur jo. Hino jeejude mo yo immo yaha o naɓana ɓe marchandise iwowo Sénégal ma iwrowo Mauritanie ka iwrirta o, yaha naata nder Bamako fewndo ɗo hewtina ɓe marchandise. Jentite ɗo ko woni e wiide kon ka audio mo woni accande on o. Nanite moƴƴa so nanaaki. Comment tu vas? Même si tu as payé ton 1 milliard, moi, je ne pars pas à Bamako. O nani? Même si tu payes ton 1 milliard, moi, je ne... 1 milliard franc CFA. 1 milliard. Gaani in ton. Moi, je ne rentre pas. Voilà. Ça va, comment tu vas? Otooje ino dari fewndo ɗo ni, yaltooje ɗen. Ɓe accay go yalta. Si kamiyowal ni a tippini, Bamako ɗa yaltude. Ɓe accay yaltagoy. Ka iwrirɗa wono. Ka wonɗa e sutorde wo kañum kadi. Ɓe accay yalta. Kono ya iwu ton, an ka yaasi immoɗa ara naata, Wagner e sooriɓe ɓen fop ino jooɗi ka nder saare ni fop no ndaarindirde nder ɗon. Carburant fuɗɗike mankirde ɓe, ñaametee fuɗɗike ɓe mankirde. Porte-parole maɓɓe on non wi'eteeɗo Jara on waɗi communication hannde kadi bimbi ɗo. Ka ko hankin, kono ko hannde ɗo min mi yi communication on. Ka wi ɓe ɓurtay kañum kadi sattinde, parce que hari ɓe accude ɗon passager ɓe naata. Ɓen passager ɓe no naatitude hari e marchandise. Ɓe ɓeydude blocus on, ɓe inni ɓe sototo kañum kadi e zone la Guinée on. C'est une première mi woni on e jonnude ɗo. Ko iwrirta kon sengo la Guinée kon kañum kadi ɓe yahay woni ɓe attaque e on zone ɗon. Si jusqu'ici hari ɓe accuno la Guinée, ɓe inni sengo ko naatirta la Guinée kon, hari ɓe acci ɗon. Sabu entente mo ɓe mari on mo tawata on yiiɗo tigi to ma district ko partage o, ka mi wowlanno on min ni portoɓe ɓen no wallitaade ɓe, mi takki. Kanko non ɓe ari journaliste ɓe français ɓen tigi dans une tribune andi ni porto français ɓen e maɓɓe kamɓe sakiraaɓe hannde ɗo kamɓe woni ukkude yiite ngen e hoore Bamako. Kamɓe fof woni e wallindirde. Mi wowlani noon ɗum heɓino duuɓi, parce que ko gibi 2023 mi fuɗɗi o wowlande fii ɗum ɗon. Mi yeeti on échange mo mi nani on kam yawno no Niger, hakkunde maɓɓe kamɓe e kañum ɓe ɓe wonno tawde hari ko hankin ɓe wonno pirde. Ɗiɗo fof miɗo anndinde on ɗi. Hollugol on combien de fois miɗo waawi on wowlande goɗɗum ɗo ƴetta duuɓi 2 si seedeeji muɗum yalta, duuɓi 3 si yalta. Ɗo non hewtaaka heɓa duuɓi goy. Ko ko mi woni on e wowlande ɗo, c'est dans les jours à venir yi'o ton alamaaji ko ko mi wowlani on ɗo. Jooni non tout ça pourquoi? E yiɗo ɗi na'i ɗi tawata ɗo yi na'i soppaaɗi waraaɗi. Sengo Sud. Mi yeggiti localité on ko honto. Mais na ɗum ɗo woni plus important. Mi wiino yo wonge yeeye wondi soode. Mi fewta on onon, mi fuɗɗora on onon ɓe wonɓe e yeeyude na'i ɗo, jogiiɓe na'i e dammi. Ɗo hannde na chauffeur mi woni e yewtude. Nde yewtere ɗo na chauffeur jo mi woni e fewtinde. Mi weltanike on onon tawɓe ɓen o yaani mbuuɗi moɗon ka banque ji o waɗi ko wi'uɗen ko. On jaaraama, on jarnaama, sabu kon ko waɗɗon kon ɗo, on tawaama e jiccingol CNRD ka leydi. On golli ɗum ɗo ko min lanndino on kon jogitee ɗon maintenir on pression ɗo. Aw mi fewta nun hannde ɗo jooma ngayndakooɓe en. Na'i e dammi. Goo goo taw mi anndina on. Naa onon ɓuri marde haaju jam yimɓe arooɓe sooda on dammi ɗin e na'i ɗin. Naa onon ɓuri marde ɗum. Seede on, si tawi onon on yeeyaali ɗo jooni, ɓe waawi ittiroyde na'i Bamako, ɓe waawi ittiroyde na'i Senegal, ɓe waawi ittiroyde na'i ka ɓe ittiri ɗi wo, ɓe adda ɓe naada. Ɗe anndi ko ɗen na'i e hewtata ɗo, tawa hara dammi muɗum ɓa yaray. Julde donkin hino suti ɗo, yaafoɗon lan. Julde donkin hino sutaade ɗo, eɗen anndi layye on ko dammi waɗete. O yi'ay camion je no itti no marchandise Niger, Burkina, Senegal, Bamako, adda Lagine yeeya. Ɓe sakkotaako ɗum ɗo, hewtay few yeeye. Hay si tawi non ɗi no waawi wondude e nawnaaje, ɓe accay naata few. Ko seede hollugol on, na hay onon tun ɓe hatonjini, ɓe hatonjini hay ko iwrata nokku goo. Seede on ko kamɓe ɓuri hatonjinde e mooɗon. Na onon ɓuri hatonjinde e maɓɓe. Yeeyuɗon ɓe, hiɓe hatonjini. O yeeyaaɓe, hiɓe hatonjini. Kono no waɗaaka ko e mooɗon, ko onon mari ko bonata kon, na kamɓe. Ko ɗum waɗi si ɗon waraneede, ɗon jattaneede, ɗon bonnaneede, goɗɗo alaa wolde. Parce que koko huulaa. Jooni non ɓe inna e pulal ko mayɗo ndaarantee. Ko ɗo wi'etee ferwne, surre, du'ane, o waawataa fus kanko. Kono ko wurɗo on wi'ata, walline fure on ka leydi, ittee mo ka danki, ittee mo conci makko, naadee mo ka hurgo, fewnee mo, moƴƴinee mo, naɓee mo juuloyon, surree mo, muññee mo. Ko wurɗo on ƴettata ɗee pehe ɗo fop. E onon non jooni, onon ko wurɓe. Kono ko goɗɗo wonɗo États-Unis, Canada, France, Angleterre, Sénégal, Côte d'Ivoire, ko ɗo woni on yeetaade onon wonɓe waɗde ngaynaako Lagine, wondema jawle mooɗon ɗen yon immo hiwon ɗe. Like, I didn't get that. Ɗum ɗo mi waawaali faamude ɗum ɗon ko honno tawiri. Goɗɗo no ƴetti hondu waɗi ka nder yiitere mooɗon. Ma goɗɗo no ƴetti kasti lekkun almeeti. Yiite ngen himo waɗi nge ka ley junngo mooɗon hingo sumude, kono ko kanko waata innude itti junngo maaɗa ngon a sumi. Ɗum ɗo mi waawaali faamude ɗum ɗo. Sinaa ɗum donso newnanaama ƴettugol pinka, yaha naata e buruure nde tawata ɓe haldaa e ɗin kulle wonɗe nder to, yo ɓe yaltu ɓe yaha ɓe wara ɗe. Ɓe yaade ɓe ɗaɓɓa. Haa ka ɓe hawroyi wo ko waañetee ɓe fella. Ɓee ɗo yaananaama ɗum ɗo. Kono an jogiiɗo ɗee jawle ɗo, ka tawata bandi no waawi arde jaɓa ma ɗi na'i ɗo. Kulle buutoy no waawi arde ñaama ma ɗi na'i ɗo. Kala ko innetee kon tanaaji no waawi sutaade ɗi na'i ɗo, no waawi sutaade ma an tigi ñaame, kono an a yi'aali wonde ma hiɗa mari haqqe ƴettugol finkaari dartoɗaa. Nde yewtere ɗo naɓee nde ka plateforme ji maɓɓe kamɓe waɗooɓe ngaynaako ɓen. Si onon o waata waɗde sakilaaɓe en ko woni e waɗude hannde ɗo, tawɓe ko sifa mooɗon ɓe fuɗɗori kamɓe kadi ko jawle maɓɓe bonnira warira ni. Ɓe ndaari ɓe tawi ka buruure ɓe woni. Dartagol ngol ka buruure. Ɓe wowti teeren on, ɓe ƴetti ɗo ko ɓe ƴettata kon, ɓe darti haa hannde ɗo, ina jawle maɓɓe ɗen tun ɓe woni e hiwde, ko leydi maɓɓe ndin ɓe woni e hiwde. Ko ndimu maɓɓe ngun ɓe woni e artirde. An si a waawaali waɗde ɗum ɗo, geru tun jooni hiwa o jawle maaɗa ɗin. Guluuji, guluuji ko e nde ñande nanɗen ɗo no yewte fii muɗum. Ñande oya wonno wowlude ɗo, kaari ko tel huunde kaari bonnana, kaari ko huunde kaari bonnana, kaari ko kolce tel bonnana. Feccitere, feccitere ɗum ɗon si yeeyanooma, on ɗaɓɓiino ɗo dartorɗi fii ɗen jawle mooɗon, goɗɗo arataano fella ɗi na'i mooɗon ɗo soppitira ɗi ni hara kanko kadi on heɓaali gooto waaliiɗo ɗon. Yaw en non ka sariya hannde kadi yewtoye. C'est sûr, so yawoyi ka sariya ton, gogo ko ɓe innata. Koy ɗon felli wonki neɗɗo, tawɗo kanko ko nagge mooɗon o wari. Ko ɗum wiyoyte, ko ɗon goy ko torte. Ko non yewtere nde waɗiroyta. Ka hoore mon non haray no waɗa, si yawoyi ɗon ko onon naatoyta kaso. Parce que kanko o ari, o wari nagge mooɗon, ma na'i mooɗon, onon non o wari neɗɗo makko. Ka sengo sariya ka wiyoyte na légitime défense waɗɗon ɗon. Ko ɗum kamɓe ɓe waɗi ka ko'e mooɗon. Mi anndina on non min hina fii yo yaw sariya wonɗo waɗirde ɗum goy. Parce que so yehi ka sariya on hettoyta. Nano moƴƴa ko mi woni e wowlude ɗo kon. E j'assume ko mi woni e wowlude kon. Ko wonki mooɗon e jawli mooɗon e tumbere mooɗon wonɗon dartaade. Ko on Guinéen. Hay si tawi hara ko Beyla wonɗon. Wota ɓe waɗu ka hoore mooɗon hiɗon iwi Fuuta ari Beyla. Beyla ko e Lagine jeya, Fuuta ko e Lagine jeya. Aa, hiɗon iwi Basse-Côte. Hiɗon ari Kerouané. Hiɗon ari Marella, ɗon ari ka arɗo woy, ɗon ardi e nayi, hiɗon ñaamude jawle maɓɓe ɗen. Hiɗon naati e cumbe maɓɓe. Si ɓe waɗi ɗum ka hoore moɗon, on jaɓi wondema ko on hoɓɓe Marella. Parce que iwdi moɗon ndin ko Labe, ko Pita, ko Kindiya, ko nokkel kaari e kaari e kaari, ko ɗon taw doola ɗon ka hoore. Wakkile tun hara tawa na'i moɗon ɗin ɗi yahaali ñaamoyde e suntuure goɗɗo. Kono si ka buruure wonɗon, ɗiɗi yehi ɗi ñaami huɗo e haako e geenal e haako. Goɗɗo wata arde inna hino arde yana e ɗiɗo waɗa ma goɗɗum. Ko considerata mo ɓay tun laamu ngun araali dartanima ko ngujjo wonnoɗo ma e wujjude a fellimo. Point simple. Mi wowla nano moƴƴa ko moni e wowlde kongoyi. Parce que mi yi gengil ɓernde onon on ala. Yaafoɗon lan haala kan, kono mi yi'i ndimankaaku on ala. Wonki moɗon kin, jawdi moɗon ndin hitta yeeso moɗon. Ko ɗum waɗi si hannde ɗo mo kala ino arde fitto e hoore moɗon. Mi yiɗo ka plantation ji, hay goɗɗo bimbi ɗo ka inna plantation makko ino sonna kin Basse-Côte. Mi waɗanta on du'a, mi felata on, mi jalata on. Parce que wonɗo e wiide hiɗon acci Fuuta, hiɗon yehi waɗu plantation ji Basse-Côte, ko ɗo taw woni on e dolude. Parce que Basse-Côte ko e Lagine jeeya kañum kadi. Na parce que ɗa acci tumbere Fuuta, yehi ƴettoy tumbere goɗɗo valorise haala kan yo ka naɓe ɗon jaɓa ka yaha ɗon. Non, non, non. 245 000 kilomètres carrés ji ɗin, passeport mo jogiɗa e carte d'identité mo jogiɗa on, hino jonnuma haqqe jindugol e ɗiɗo fop waɗa ko faalaɗa e mayri. Fanni manti a lundaki sariya on. Goɗɗo waɗa ka haɗu ka hoore maɗa wondema an o pullo mo Labe on, ko a koɗo Kankan, ko a koɗo Sigiri, ko a koɗo nokke ka. Nde ñande hiwrike ɗo fatunde yette bariɓe ɓe tawata ko ɓe Sigiri. Ɓen a wata arde innaɓe Sigiri ɗon ka tawata ɓe inni nokkure nden ɗon Timbo, inaɓe Timbo. Ɗon goɗɗo wata arde yeeto lanno. Kondeɓe ɓe mi jangidi ɓen ka cité Pita ɗon. Traoréɓe ɓe mi jangidi ɓen ɓe ka cité ɗon. Dumbuyaɓe ɓe mi andi ɗon ɓe, Ketaɓe mi andi ɗon, Dafɓe mi andi ɗon ɓe. Fus mi ɓuraɓe Pita ɗon. Min yette Bajo on. Fus kañum kadi yette Jallojo, Nduyejo on ɗon ɓuralan Pita ɗon. Meɗen fota ter ka nder saare Pita ɗon. Si mi artoyi kañum kadi mi landitike geɓal an ngal Dalaba, ka innete ɗon Cimme Tongo. O mi ar mi tawi ka nder hoɗo ɗon. Fus o ɓuralan e nder ngon hoɗo Cimme Tongo ɗon, sina ko sunture makko, ko hoggo makko. Si mi ari mi soodi ɗon tumbere, min ni min kadi ɗo darnde ɗo ɓay ko iwdi an ɗon. Fus o ɓuralan Cimme Tongo ɗon. Si mi iw kadi Cimme Tongo ɗon, min mi yehi Linsan. Mi desidi miɗo arde mi waɗa ɗon ngaynako, mi waɗa ɗon dingira. On mo Linsan ɗon fii kala ko kanko wowno wadde ɗum, fus haray o ɓuralan e nder tumbere nden ɗon. Ɗum ɗo koye taw an o Guinéenjo a waɗay ɗum ka hoore maɗa ɗon. Sa immi ka yehi Banankoro jasugol ton kanŋe, goɗɗo ɓuratama ɗon kañum kadi. Ko ɗum si min no wonnoɓe wiide ɓen Kunsitel, motoji iwriri Haute-Guinée, ɓe ari ɗo, ɓe ari wadde banda ka, minne ko ɗon taw wonɗon e faljude. Minne koye ella wonɗon, koye tooñe wonɗon e wadde ɗon. Si ɓe ari, on yii ɓe ardi e waɗugol ko bonnere, hiwe nden bonnere ɗon, ngaron accal ɓe waɗa ɗum. Kono wi'ugol, ko maninkaɓe, ko wi'uɓe Haute-Guinée, ɓe ari hande ɗo ɓe jasude Kunsitel, waɗe e hoore moɗon, si onon kadi on immike, on yehi ka leyɗe maɓɓe ton jasugol, terle wano ka wiyete ɗon honno, e ɗa honno Baro, so yehi Kurusa, onon kadi on yehi ɗaɓɓugol kanŋe ton. Si ɓe raɗike on ɗon, est-ce que arayna e nder tumbere Lagine ɓe raɗi on? Donc mi faala wi'ude, ɓee ɗo ɓe tawata jawle maɓɓe ino wareede ɗo. Yo ɓe immo ɓe ƴetta hakkeeji maɓɓe ɗi, yo ɓe immo kamɓe kadi ɓe ƴetta responsabilité ji maɓɓe ɗi. Hara ɓe habboraaki ɗum ɗo goɗɗo. Si on naniino ɗo kala goɗɗo ka immi ari, njowo ari wargol na'i, tawi gooto e maɓɓe waalotono ɗon fure, hara on ɗon hootataano, wallahi ko dingiraaji ɗiɗi ma tati ɓe yahanayno. Ɓe yahitanoyta dingira naya ɓon. Yewte non hande kadi e hoore on fure ɗon. Jawdi mon hawrama e muɗum, fure goɗɗo e maɓɓe waalike. Mi wowlana non ngoye moƴƴa, mi yeti ko mi ala takka, parce que min hewtanino lan nokku goo ɗo, kam mi woni e yiide ɗon o pullo Fuuta hande ɗo no waɗi hoore muɗum ka leydi. Mi jaɓata ɗum ɗon on, mi yiɗa an kadi a jaɓu ɗum ɗon. Burkina ko ni waɗiri, Mali ko ni waɗiri, Niger ko ni waɗiri. Kono hande kamɓe ɓe ƴetti responsabilité maɓɓe ko laamu ɓe fokkitani. Hande ɗo na hewgol de hoore maɓɓe, haqqeji maɓɓe, na ndimu maɓɓe ɓe woni e wolde. Ko hettugol haqqeji maɓɓe wi'ugol ngol min kadi mi laamoto ni leydi. Lagine hewtal ɗon taw. Kono a fokkintinay goy. Si a fokkintinaali goɗɗum on, sabu un kun si kun fokkitaali ko ɗo woneten. A hiwayta o hoore maɗa, min na ya yaw yana e jawdi goɗɗo. Kono jawdi maɗa ndin mo aranima ɗi. Foyer kala Lagine no haani ka mo kala ƴetta finkaari wonda e mum ka nder suudu. Parce que ko ko wonɗon e yiide ɗo, onon julaaɓe ɗon arane ka nder suudu. Bandi ara tawa on ɗon fella on, si tawno onon kaɗɗo mari heleteendi ka nder suudu ton. Hara naatuɗo on helayno gaɗa goɗɗo e maɓɓe ɓe wattanayno ila. Kono a wowlay tun ɓe na si miɗo jogii finkaari ka nder suudu an ɗo, si ɓe ari ko min ɓe nangata. Faux, permis de port d'arme no woodi. Sa yehi a landike demande on a endoto. Jogoɗaa ndi kañum kadi. Seede on, hiɓe wakkili on yaw ɗaɓɓon gendarmejo ma policejo addon yoɓon mo ka nder suudu mon fii sécurité mon, alors que ko ɗule wonɗo yoɓirde taxe ji. Jooni non ɗo yon addu on gendarmejo ɗon. Pendant ce temps, quartier on kañum alaa on gendarmejo ɗon. Yahoowo e suudu kala riwa ton. Haɗi ɗaɓɓa an ndin finkaari wonda e mayri ka suudu taw si goɗɗo ari a helay mo gaɗa on. Pourquoi watta ɗum? Est-ce que ça c'est si compliqué que ça? Naɓe non vidéo on ɗo, o naɓe ka o faala o ɓe nana ko mi woni e wowlude ɗo kon. J'assume entièrement si yehi haa hannde kadi tawi État e autorité gooto alaa wonde e nden nokkuure hiwa ma an e jawdi maaɗa ndin. Coupeur de route e yiiɗo ka goɗɗo wara sengo Caangel Boori ɗon sina mi faayo. Ka ko sengo Popo Dara. Futuro ka ko ala, ka ko geeƴe. Yawnooɗo tippino e ɗimmo muɗum ka motooru makko, ɓe ari ɓe felli mo. Seedee ko wonkii makko kin ɓe faalanoo, ɓe naɓaali motooru ndun. Ɓe felli mo kanko tun ɓe wari mo. Waɗi ɗum ɗo hara ko siɗɗo maaɗa nun. An si a nanno oɗo kañum kadi si ɓe waɗi goɗɗum pee, kanko kadi mo marno gokkun ko waɗayno pee ɗon. Sikka waɗay ɗum. Goɗɗo nun aray ɗo jooni na si leydi ndin non fof ko ƴetti pinkaara hannde kadi konto yaltoyta. États-Unis kam e woni ɗo. E nder 10 Américains, cinq hino jogii pinka. Sa ƴetti Américain ɓe 10, njowooɓe ɓen hino jogii pinka. No woodi état ji ɗo hay e wano tellen Texas ka autorisé aɗa waawi yaltude e mayri yaltintinaandi aɗa fof no reeni ndi. Ko autorisé, ko permis. Magasin ka ɗum yeeyetee ɗon hino waywa magasin ka arata yeeya seede. No woodi ɗo. A yahay naata e nder magasin ji sooda pinka, naatido e moto. Goɗɗo aray ɗo non jooni inna non, non, ko États-Unis wonɗa e wolde fii mum, kono kamɓe kadi ko ni ɓe fuɗɗori. Ko nde yawno haa tawi goɗɗo ene waawi arde tawa ma ka galle maaɗa doola ma, kon tuma yawno haa ɓe waɗoy ka constitution maɓɓe, wuy, an kadi ka Far West, o nana heno goy ɓe inna ka Far West, hari yimɓe yaltayno e nder quartier. Ɓe yalta, ɓe waɗa ko innetee kon duel. Oya iwrira to, oya iwrira to, ɓe konta, ɓe ɓaarondira taw, ɓe lima. Go'o, ɗiɗi, tati, ɓe paloo haa timmoya 10. Ɓe inna non jooni fewtindire, so on fewtindiri ɗon atiiɗo yawde fii wo fellugol oya ware. Waɗee e tannde, e yaasi, ñalorma teɗɗan jama on wi'a ɗum ɗon. Wara ɗon, waree fure on ƴettee naɓee surroyee. Warɗo on lutta ɗon. Shérif on ara no darii no ayni, haa ɗum ɗon laata waɗegol. Ɗum waɗii leydi Amerik ɗo. Ko nde yawoynoo non haa tawi hannde kadi banque ji attaquirte ni, diligence ji sakkire ni, coupeur de route tawi no woodi, bandi ɓe ara ɓe yaltina ɓe ka nder kaso, tawi hannde kadi shérif on tun o waata gaynude. Ko on tuma sariya waɗa inna hannde kadi kala Américain jo tawɗo eno waawi dartaade hoore mum ƴettu finkaari, gorko e debbo, paykun e mawɗo. Ko ni fuɗɗori. So yii hannde ɗo hewti ka hewti ɗo, ko nokku goo fuɗɗori. Ko innetee kon self defense. Wano no Ibrahima wiiri ɗo ni, Ibrahima Ba, no wiiri non. Légitime de défense, ma ɗum auto défense. A waɗanay ɗum hoore maaɗa. Fanni manti non a hollaali wondema an kaɗɗa waawi ɗum ɗon o, a yaltoyta. Ko ɗum ɗo hari marno ko mi yewta on ɗon, si tawi aray woodaali ɗo goɗɗum ka mi yeggiti. En tout cas, ko ɗum ɗo wonno point essentiel on. Jooni non, ɓe ka sengo ka, kono mi wiiri on non, si min ni récapitulgol ɗo yewtere nden, préparé fii augmentation carburant on, mo tawata ko ɓe amiri mo, ɓe hésitiri mo, ko ɓe habbi ko haa lekkol ji ɗin ferma ɗo. Eɗen anndi non, ko mois de juin woni période examen ji ɗin. Juin wonɗo hikkude on ɗo. Capacité maɓɓe kadi financière on, ka tawata live on heɓi ɗo 1 heure 28 minutes, ko haa mois de juin. Jooni non, sengo baŋŋeeji ɗin fof ko satteende e tampere ɓe mari. Jooni non, ko ɗum wonno ko mi lanndino en ka fuɗɗoode yuɓintingol yewtere nden. Ko kon ko tawata kon, en naniino mo ƴetti yalage ñaami, hikkini ɗon kañum kadi kosan, ko nawnaare wontanta mo, maa ko mayde. Naa non woniri. Warata hannde, warata janngo. Au contraire, d'ailleurs, hino moƴƴi fii on ɗum, kaccu wonɗo on e yalageere nden hino mari ko innetee kon vitamine, tawata nden hino mari vitamine C. Ma o yari kaccuure ko tawata on mari on vitamine C ɗon ko zuwata kon e hoore nden ɓuttinay nde. Ɓiraaɗan ɗan kañum kadi ɗan mari ko innetee kon calcium. On calcium ɗon kañum kadi hino moƴƴani ƴi'e ɗen, ko tawata ɓurta e ɗe sellinde, nafa e kañum kadi hoore nden, nafa kañum kadi ɓanndu ɗon. Donc, so a hawtindiri ɗin ɗon ɗiɗi hay e ko nafa moƴƴani ɓanndu ɗon. Par contre, no gasa ko tawata wowlunooɓe atiide wowlude fii ɗum ɗon on ka ɓe ɓaari e mum, ko ko tawata kon ɓiraaɗan ɗan, si tawii hara ko ɓira ɗan wonaali taw kosan. A ƴetti, a waɗi nde yalageere, a haami nder ton, fenday ɗan, parce que hannde kadi haray a ƴetti ko lammi, a waɗi e nder ɓiraaɗan ɗan. Eɗen anndi noon ɓiraɗan ɗan fii yo ɗan fendo, koko lammi seeɗa waɗete nder ton ma moƴƴine kon ko lamminoyta ɗan hannde kadi. Donc, tekkinay hannde kadi iwa ko wonno no taƴi kon hannde kadi tekka. Ɓe sikki noon haray ɓen attinooɓe yiwde ɗum, ko ɓe yii ɗon kon noone on hannde kadi ka wonno dane ko wonti nete. Kon ko wonno ɗon kañum kadi no selbi tekki, ɓe tanƴini ɗum ɗon si naati ka reedu, wonanay tana reedu ndun. Justement noon, par contre, allergie no ton. No woodi ɓen marɓe allergie. Ko ɗum woni allergie? Ko tawata kon si a ñaami goɗɗum, reedu ndu wano no ndu wugata. Kon ko ndu wonata ndu wugaali ɗon no adda dogu reedu. Kon ko tawata ndu wugaali ɗon no adda muusugo reedu ndun. Kono en anndi ko reedu ndu woni toleraali, ndu woni ndu yiɗaali, ndu jaɓaali ɓiraɗan ɗan ko naati kon e reedu ndun, tawata eno jillidi e kon ko tawata ko naadi ka reedu tun wonti hannde kadi fedande. Par contre, no woodi woɓɓe gooto kadi tawɓe ɓe mari allergie ko innetee kon peanut. Kala ko tawata kon ko ndobbo, kon ko tawata kon hino wayi wa tiga, no woodi ɓen tawooɓe ɓen si ɓe ñaami ɗum ɗon, udday ɓe daande nden tawa hannde kadi ɓe waawataa foofude. No waawi wonde on tawnooɗo on ñaami ɗum, hawtindiri on yalage ɗon, mo tawata on, on yalage ɗon hino mari e muuɗum kañum kadi batte nden tigaare ɗon, o ñaamida ɗum ɗon on ɗeɗɗa mo hannde kadi ɓuutina nder daande nden tawa waawataa foofude ɗum wona sabu maygol makko. Kono si en raɓɓinɗini yewtere nden ka baŋŋe santé, ɗin ɗon ɗiɗi ko ɓuraaɗi hay e rerɗineede sabu ɗin moƴƴereeji ɗiɗi ko mi wi no wondi e muuɗum. Par contre, ɓen tawɓe ɓen hiɓe mari allergie, kono hara ko allergie on koko tawata kon produit on, on ɗon waɗata e hoore maɓɓe ma, kono na mélange on, on ɗon en tant que tel. Par contre, ko wi'a ko wondema si a lootike e nder minitaaji hikkooji ɗin ɗon, si tawi a yehi, si a ñaami kan, e nder ɗin minitaaji wonɗi hikkude ɗon, si a yehi a lootoyke, ɓe inna ɓe ɗum a ƴiiƴan ɗan ɗan fendoto, na ƴiiƴan ɗan fendoto. Ko woni si tawi a lootike ɗon ko innetee kon digestion, ɓanndu ndun fii yo ndu waawa wuugude ko ñaamuɗaa kon, hannde kadi ndu dartoto wuugugol ɗum ɗon, ndu wonta hannde kadi gerdude e température wonɗo e sansude on e ɓanndu ndun. Donc, reedu ndun ko tawata kun ndu digéraali ɗum ɗon no wona sabu ko joie e circulation sanguine on. Donc, yewtuɓe ɓen hay si ɓe henndaaki information fof, kono hay ɓe woɗɗaa e muuɗum. Wondema ɗum hino waawi wonde sabu si a duumorike non, sansa circulation sanguine on e nder ɓanndu ndun nder ton, wona sabu ko neɗɗo on nawni, wona sabu ko o maayi. Donc, ɗum ɗon ina ɓura rerɗineede si a lootike, ya accu minitaaji 30 haa minitaaji 45, lootoɗaa, lootoɗaa kañum kan ndiyan ɗan tawata ɗan wula panndi, ɗan ɓuuɓa panndi, hara ko hawru ɗum. Sabu lootagol maaɗa ngol, hannde kadi ittay reedu ndun ko ndu wuugata kon, fii yo ko onti ñaami kon yonku tinna. Ko ɗum ɗo woni hari ko marno kam yewtata en e ɗiɗo. Kono no woni si mi yaltini ɗum ɗo? Ko sabu on croyance mo tawata hara a naniino mo neeɓi, ɗum lutti duumike e hoore maaɗa, no waawi wonde goonga no e mum, no waawi wonde kadi hara na goonga, no waawi wonde hara ko feccere goonga kadi woni nder ton, no waawi wonde hara ko feccere fenaande. Ɗum ɗo non fof a waawi anndude ko goonga ko fenaande wo tuma yawɗa tefuɗa. Donc, on ɗum haray non woni ko mi faalaa ɗo. Se nani goɗɗum, ma en humpitike en nani no yewte tefen. Hannde ɗo réseaux sociaux ji ɗin, internet o woni ka kolli meɗen. Kala ko tawata a nani, ɗa waawi tappude ɗo tun landoɗa. Wano par exemple, min ɗi recherche ji ɗo, na médecin jo mi noddi mi landi ɗum ɗo fof fi anndugol fi mum. Mi yawtu, mi waɗi recherche ton ka internet ton, yaltinani mi fof, mi yani hoore am. Mi yi kañum kadi explication scientifique ji ɗin ko no yewtiri. Min mi ñogginan en mi addi ɗo. Donc, so yi hannde ɗo information no circula e hoore goɗɗo, ma e hoore goɗɗum, woto on habbo ɗo haa hewta hannde asewe fi argol ɗo ina meɗen arde ka toola humpitagol ko yewta ko. Toola no gasa miɗo arde ɗo yewta on gon ko tawata haray no hati ko mi tanƴini ɗo haani ka humpito ɗon. Kono ɗo yon waɗo ɗo 15 minutes, 20 minutes, 30 minutes, 1 heure ɗon jooɗi nana ɗo yimɓe ka wirtindirta. Goɗɗo no wowla ɗo fii ko boni. Mi weltanoma ɗo non haray ya Suwayb. Mi yi vidéo mo waɗɗa hannde ɗo sina mi faayo. Vidéo labaaɗo mi weltorimo moƴƴa non. Fii Oustaz Taybu. Ko goɗɗo landi ma kon ɗum haray yiwɗa e ko woni kon e Oustaz Taybu. Wiwɗa ndarama. Effectivement, c'est ça la réponse mi jonnata. En anndi kon ɗum hannde ɗo no tawa e ko woni en e wattirde ɓaawo. Fii neɗɗo on hannde hitti e hoore meɗen ɓuri fii meɗen on enen. Sen suɓiiɗo wano goɗɗo, en yaltiniiɗo goɗɗo ɗo, Oustaz Bachir, Oustaz Ahmad, Oustaz Ibrahim, Oustaz mo ɗumanni ɗo wo ƴette innde muɗum nden. Ko o ɗo ɓura yewteede fii muɗum, ɓurete yewteede fii muɗum idii alhaali mo leydi ndi woni e mum. Si tawno hara en ƴettino ɗo misal, Oustaz Taibou ɗo, hara na Oustaz Taibou no. Hara ko Monsieur Taibou, ma hara ko Colonel Taibou, ma hara ko wonnoɗo o, take it, name it. Kon ko waɗi e hoore maɓɓe ɗo, hittirtano wano non. Wowltanooke no gasa hay e ça l'est passé inaperçu, parce que o wata la wiide hannde ɗo détournement ji ala wadde hakkunde. Mi anndina non ɗo, na minimisugol ka o mi woni e yewde fii mum. Mi yewta e woni, mi tokka ko kanko ya Suwaybu o waɗi ɗon, parce que woɓɓe faalte hara yo mi yewtu fii mum, woɓɓe faalte kadi hara yo mabbin fii mum. Ko hollugol on tun merente on ɗo, nde ɗo wowla fii ɗum ɗo, dans 5 jours no gasa yewtoya e ɗo, taw ko wowloyta fii mum, ko on no heɓirta carburant ma. Donc hannde kadi hara fii Oustaz Taibou itta. Hannde kadi haray fii kon ko Oustaz Taibou waɗi haray itta. Mi annay ɗum, ɗum no waɗi duuɓi 10. Dumuraadu ɗo, c'est en cours. Parce que ko gibi 2016. Jooni noon, piin waɗu kun 2016 haa weetaango hannde ɗo. Si kun artiti ɗo au devant de la scène, est-ce que ɗum haray no hitti e hoore maaɗa ɗo ɓuri ko tawata kon hino jokkuma ɗo pour 2 ans, 4 ans, 5 ans, 7 ans, 10 ans? Ene, an a taway hannde ɗo ya yewtu fii Oustaz Taibou no ɓuri hittude e maaɗa hannde ɗo. Mi anndina ma noon, ɓe wonɓe mabbinde ɗo, na parce que haray Oustaz Taibou no détourni mbuuɗi. Na parce que haray Oustaz Taibou no, non, non. Ko parce que Oustaz Taibou ko Oustaz Taibou. C'est-à-dire, hiɓe maridi e Oustaz Taibou problème. Ma ɓe maridi e diina Oustaz Taibou tel problème. Ma ɓe maridi e agence Oustaz Taibou problème. Ma ɓe maridi e ɓeyngu Oustaz Taibou problème. Ma ɓe maridi e hoɗo Oustaz Taibou problème. Jooni noon, ɗiɗo ɓe wawata ɗi hewtude si tawi ɗi ƴettaka ɗi ɓorna e hoore on ɗon. Ɓe sappina ma yeeso on ɗon ngon, ɓe fewtina ma ɗon, nanga e ƴettugol kure maɗa ɗen, hibba e ɗon ɗon, wallitoɗa ɓe ngon cippiro ngo ɓe mari fii yawgol liɓa ɗum ɗon. Objectif mo ɓe mari on, ɓe wawatano mo hewtude, ɓe ƴettali, ɓe waɗi ɗum ɗo. Jooni noon an a anndata naata e ngon cippiro ɗon, an haray ɗa reeni, ko détournement wonɗa e wolde fii mum. Kono hara ka on tigi tigi wona ɗo e réglede on, na ka détournement. Ko parce que Oustaz Taibou no wowluno goɗɗum ko tawata waalanaaki goɗɗo. Ma Oustaz Taibou no arno accini goɗɗum ko waalanaaki goɗɗo. Ma Oustaz Taibou no arno heɓi maqaamu mo tawata ko kaari jogino on maqaamu. Si an non a waawali faamude wondema hinaa ko waɗi ɗo ko wona réglede, na souci de justice, na souci de détournement, na souci yo kaari hettu mbuuɗi muɗum ɗin, a wonay on wona ɗo e gollitireede bonna nde ɗa annoya non hara gayni laawaade. Ɓe yehi ka justice yo ɓe réglu ton hakkundeji, kono ɗum ɗo wota wonu sujet national. Wota ɗum ɗo yeggintin en wondema laamu Seeku no arti hoore meɗen. Wota ɗum ɗo yeggintin en woɓɓe inde en ɓiƴi ɓe non haa lutti yanugol maɓɓe eɗen accitude ɗum ɗo. Wota ɗum ɗo yeggintin en Oustaz Taibou n'est qu'un homme. Il est mortel, il est faillible. Si tawno hara o waɗnoɗo ɗum ko koykoy o wiyeteno, hannde ɗo ɗum intéressatano ma. Si koykoy goy vogi hannde ɗo détourni kañum o wiyeteɗo ɗo Nuhu. Ndu muradu ndu yahayno ndu réglé ɗo, média yewtatano fii muɗum. Kamɓe koykoy ɓe yahayno ɓe waɗoya toon koykoy koy haa ɓe hettoya mbuuɗi maɓɓe ɗin. Kono ɗum aratano réseaux sociaux ɗo hitta. Kono ko hittiri ko parce que ko wonɗo e waajaade, wonɗo e wiwde wota on ñaamu jawdi yimɓe. Ça devient intéressant. No wawi wasi innama bareeru ŋati goɗɗo, e goɗɗo ŋati bareeru na gootum. Bareeru ŋati goɗɗo, bare ŋatay tout sal yimɓe kon, a ko feetundu, o ɗaɓɓitundu ko ɗum waɗi. Kono goɗɗo tampa haa ŋata bareeru, on ɗon hari o feeti ka. Kon ɗum waɗi haa o wari ndun bareeru, kon ɗum waɗi haa si o ŋati ndu. Ko ɗum ɗo yewtete fii muɗum. Donc ka on wota on traitu mo parce que ka on koye hoore makko kanko, Oustaz Taibou ɗo woni. Ɓe yaafolan hoore maɓɓe kamɓe, ko ɗum ɓuri welde fii. Traité ka on ko wondema hannde ɗo, nous sommes dans une situation où tribunaux ji ɗin, ɗi alaa waɗde sariya on no haaniri ɗon. Puisque non ɗi alaa waɗde sariya on no haani, ko honno ɗum ɗo ittirte? Ko ɗum ɗo duwa hannde wonde sujet men principal. Kala mo yiɗon waɗi ɗo live hannde no wolde fii muɗum, annde himo tawa e wonɓe e sonjude en ɓen. Oustaz Taibou no mari ka rewe e muɗum. Ɓe mari ɓiɓɓe, ɓe mari siɓɓe, ɓe mari mojobe, ɓe mari, ɓe ñaari ka ɗin mbuuɗi itte fes yoɓe. Hara ɗum hewtaaka inne waɗete ɗuma. Si ɓe alaa kadi kaso no woodi, ɓe yehino ɓe naatino e maggo kadi ɓe yalti. Donc c'est pas la fin du monde. Ɗum alaa ka inne ɗo eɗen jooɗaade yewten fii. Yewten fii ɗi bandiji ɗo kono ɗi seekirta. Min ko ɗum mi faala e ɗum woni important e men. Ɗiɗo non ka ɗi tawa wo, ka ɗi tawa kono ɗi gerdite wo, ka ƴetti e wo, ka kuti en wo, ko ɗum ɗo mi faala e waɗu sujet meɗen. En faamotiri? Si tawi a nanaali mi ɓeyta kañum kadi. Ko hittiri ko parce que, hina parce que Mouhammad Taibou Ba ñaami mbuuɗi Mouhammad Nuhu ka Ceerno Nuhu Ba Jallo. Na ɗum ɗon hittiri. Ko hittiri ko parce que audio Taybu yaltino ka wona wi'eede ɓe yehi karamoko. Goɗɗo heɓi ka gollitira. Audio Oustaz Taybu yaltino ka ɓe woni wi'ude naɓan ka faalaɗaa o, mi yahoyay mi hettoyto ton. Ɗum ɗo si yaltinaama ko wi'ete hannde kadi naade parce que goɗɗo no détourni goɗɗo. Ko wi'ete a nani ko ɓe woni e wowlude kon? Ɗa anndi le ko ɓe woni e waajaade. Ɗa anndi le, donc an non a anndaa hiɗa tuuninde diina kan. Ka tawata ko laaɓuka ka haanaa tuunugol fii neɗɗo tawɗo ko wawɗo ama, wawɗo amin ko faljoowo, ko bonnoowo, ko tuuboowo, ko ruttotooɗo. Ka non diina kan ka ko ka parfait, kono wonɗo e waɗde diina kan ko imparfait. Si an non a wakkilike wallitagol duña ɗum ɗo, duɗɗa ɗum ɗo, ko diina maaɗa ka wonɗa aybinde. Taw ka kan non ɗo, a daroytono yeeso Allah go woloya ɗum ɗo. Ɗum ɗo, a daroyto yeeso Allah, Allah lanndito ma. Ko ko wowluɗaa ɗo e hoore diina an kan, ka tawata ko min immini ka, ko honɗum wowlirɗaa ɗum? Nden ñande ko honɗum marɗaa ko jaaboyɗaa Allah? Ñande wonnoɗaa aybinde Taybu Ba, wi'aa ko nii ɓe wa'i, ko nii ɓe fof ɓe boniri. Wattoraa ɗon diina kan, wallitoɗaa on kemitjo ɗon, wallitoɗaa on mo tawata hinaa e sunna maɓɓe on kamɓe woni koye, kanko koye finde goo o woni. A anndaa hiɗa jooɗii e nder e salndu hiɗa soppude ndu a anndaa. Nde ɗa anndoya non haray a gaynii bonnude daroyɗaa non yeeso Allah wowloyaa on ɗum. Donc encore une fois no mi wi'iri non. Ɓay ɓe yehii ɓe ka justice ton, ɓe yahay ɓe cokoya ton haa ɓe gaynoya ton. Kono fii Allah ɗum ɗo wota wonu sujet mo tawata goɗɗo addanay lan ɗo ina mi wowlu fii muɗum. Si addanii lan ɗum ɗo mi bloquete. Mi anndina ma ɗum ka welduɗe wo. Si a lanndike lan sifa o question kadi mo lanndiɗaa ɗo ya Suwaybu, ko seedeten ɗon kañum kadi kaanay. Min hannde ɗo ko mi mari ko mi faalaa yan yewtan. Ko honno cuuɗi yimɓe kuwosaɗi, ko honno ɗum iwirta? O injustice ɗo mo tawata ɗo yimɓe waraama, yaltinaama e galle muɗum, doolaama, kono ɗum ɗo accirta. Ɗi bandiji, ɗi dakkali ɗo, ko honno ɗi iwrata? Min ko ɗum mi faalaa ya yewtan. Si ɗa mari non o sujet ɗo no feppondire mum, aru ko enen. Si tawi non feppondira e mum, mara ton problème ji maɗa ni nani. Haray mi tori ka Allah wonu ballo meɗen, Allahumma amin. Hawrinde e sababu, Allahumma amin. En jonindiri rendez-vous janngo possiblement. Live ji ɗi no mi wiiri on non, ɗi ɗuytoto. Mi faala qu'on passe à l'acte. Et passer à l'acte, c'est quoi? Ko ko tawata ɗon en ari en jiccini ɓe ka leydi. Ka jiccinɗen ɓe ɗo non ka leydi ko enen waɗi ka laɓi kin ka hoore daande maɓɓe. Si en hoytini non ɗo ko foti fanɗude on waɗaali consigne ji ɗin siifuɗen ɗi yalten e mayre. O yii nde yontere ɗo futilité ɗuuɗaali e mayre. Pour ne pas dire futilité waɗaali few. O nani ɗo artiste ko wona wolede fii mum e nder nde yontere ɗo. O nani ɗo futilité ko wona wolede fii mum. Jamais ɓe wawaali. Parce que no woodi ka ɓe hilni. Ɓe yii kañum kadi hannde kadi kala ko ɓe yaltino woyɗen arde bonnite. Et la peur a changé de camp. La force a changé de camp. Ɗi procès ji ɗi annduɗon ɗo fof ɗi ɓe memmini. L'un après l'autre ɓe perdiray ɗi gooto gooto. E crise won ɗon kadi hakkunde maɓɓe no mi wiiri on non ko crise njano. Rekaleteeɓe parmi des candidats. Mi anndina on non, no woodi yaltuɓe fewndo ɗo ni hannde no toraade mbuuɗi ka à l'extérieur. Kamɓe wi'uɓe ɓen ko candidat ɓe fewndo ɗo ka ɓe fokkintini kon. No woodi wonɓe e noddude njulaaɓe, inna ɓe ñawle men. Ɓen non njulaaɓe no woodi e maɓɓe, fewndo ɓe wonno joƴƴinde assemblée maɓɓe covid on, hiɗen anndi Ibrahima Soli bok. Mbuuɗi ɗi o ñawlinoo ɗin, fewndo ɓe wonno yawde ɓe waɗoya ɗo mascarade maɓɓe. Ɓe naati ɓe heɓaali hitaande tawi on assemblée ɗon hannde kadi ittaama. No woodi njulaaɓe goo contactaaɓe anndintinɓe ɗum inni, menen ko ni men wallitirno député ɓe men hika yaltoyno ɗon. Ils ont des problèmes de crise d'argent hakkunde maɓɓe ɗo ni fewndo ɗo. Hiɓe noddude non e plateforme ji à l'étranger, yo yimɓe wallito ɓe adda, walla ɓe, ɓe heɓa mbuuɗi, yo financement iwro à l'étranger, parce que mbuuɗi alaa ka Lagine. Hiɓe mari on souci ɗon ni, kono média mi yeeti ko wolta fii muɗum on annda. Hiɓe ɗaɓɓirde banŋeeji ɗin fop, hiɓe yiide opérateur économique, ɓe yiide kala marɓe, heɓude non wonɓe arde tawa ɓe, jonna ɓe. No woodi marɓe problème leyɗe, ɓe woodi marɓe problème terrain ji, no woodi marɓe problème butikaaji. Wonɓe arde ɓe, ɓe tanƴini feƴƴoyey, ɓe négocier e maɓɓe, yewta ɓe inna bon, miɗo finansude campagne maɗa on, kono no hewtiroyɗa ka mairie, ma no hewtiroyɗa ka assemblée, ko ya waɗu huunde kaari, mi waawa heɓtude huunde kaari. Ɗum ɗon fof hannde ɗo en sourdine no waɗude. J'ai des audios ici, aɗo e sa'a nde mi fijinoyta. Haray mi torike Allah wonu ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde en sawabu, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En janngo, so Allah jaɓi.